o famine e wonana do fi yimbe wuda bende ko yimbe fambe be wate wonande sabuna kala ka yawda tawa jama on no burdi Madina ko yiwden kon don e wi non Madina yo fermo e wi be fermata fi opposanjo ma fi politicianjo ma fi ko leydi satti ma ko fi ko coordination wi de kambe be fermatade kambe be gollira jemma nyalorma de 8h à 19h be wona ton ha 0h ka Aliou Ba nangama do e fuddore don yiwde yo Madina fermu be fermata fi men fo yi dun don ala mo nanali dum jonno ko no yilti torton e an wi on ko feƴƴi ko Madina no yurmi mi yo mi yurmindu fen mi wadanta dum wala hakkunde muy Allah harna hakkunde men enen do mais c'est clair kon mi mari ko mi wolay dum ko min sunni Madina ka ko onon sunni Madina ko sunni ko Madina ko enen wadi kaga mi yatu min he no ko wadi ko Madina no yurmi no dum koy nafigi yagal tawa sabuna kambe tigi tawa be wona na ande mende hono woni rante ngande mabbe de bimbe ala ni on lagine 2025 do ko hitande yeddo diral mo ala nala mi ala nam mo wona nala kadi mi wona na on tigi goy yo mi hala na ndum hande en sortike ngi ala wi mom feƴƴungi mi hala ni on ko feƴƴi kon 2025 do ko feƴƴata kon 2025 dum feƴƴata 2024 dum mono fala yara e hore nde mo kala yore no hore mu mi yewti o mi wi on entre mo e Mamadi Doumbouya dare no hisiron mi na min dando tonde akimi walla odo kadi wala be no kere fo compte ji karda on wada na yimbe promo très bien don no wa nyama kala jo wido fala ka oto alla walle maya nata aljanna ara wana se pugol sabuna minuma hay defuda nyiri e tew bannanda hudado o wiete kanko ko futti o fala mimi halna ndunde no wodi artisi be hudabe ay sodandabe oto okkudabe be nete no kambe ko welo burani be dum fo no wodi e aduna kala ko tagado hebe o aduna makko ko yedede kono kuddino jokki wobbe ko dum yeton joni jamano toro Allah yo Allah dandu jamon ko yete ko kuddino hulbini kuddi wana fere mo kala yo ndaran hore mun ka hitande 2025 do jamaon no sikude yimbe ben no feti goto feta hikka kona akiri mono mbari bernde min nami pay ko sare hollata ko Mamadi Doumbouya sida mari neti min nami hollata ko Mamadi Doumbouya mi sikki nami lami on ka o dutugite mo fala ka o acca don fenande dum be sortay dum e Guinée piko puje mamba de mi yi de nga video jidino do fala do yo deray yimbe ben ko welata be ko yaru olanabe hunde kari no prepara ara fui prepara minata goto itana mingon de ko undu ko ando aina so data patti mi gosako mi wolay ko mi fala mi acca ko fala kala kadi tawdo no mi wowli sa no wela tam fala do yo desabono aina dum hada ilang danagol na hada ilang nyamugol na hada ilang evaluegol na hada ko mi fala ko wolde mi ronka wolde dande dubi jemi do wolde do to sikude ko hanki mi fuddi wolde jama on no doa wonde dalle principe sendindira sama kala e sobe sendindira yeso e bawo kono enen toujours hay si tawi jawle lagine den no yarde yeso enen fulbe ben ko bawo wonde yarde est ce que do wattani leydo si tawi lagine fo no wujjude pullo futa kan ala wujjude si tawi fo no wujjude darna cuudi ono ala wujjude darno cuudi kono woni do yaw dabbo jawdi darno cuudi be liba minni dande dum awa hikka hitande 2025 ndey on anday ko mi woni on kon wolande sabuna min mi takkanta ko mi ngay goto mi domirta barki do fop dabbay barki fe an si on tigi no fala no yara yo laban kala jentotodo atte no e ko fewndi kon kale dimen haray ko atti kon de salmina fop lando stay fo no jam no ko kala ka wontirdon Allah hisingo toujours mi yewta on de tobbere min ni dare no dadiro dare no hisiron mono yeddi o ndaru ko woni ko ngarde mimi sokkajude ande kade mbulangol goddo kono ngandi ton jama mimi dabba yidede nani sabuna hande goddo yidalla mimi nafadu min giggol mon yo walo fowto voilà donc ngaygu mon yo commence goddo wolnan ko yida nande tun certain sokkoji mon o yara do wadan do goddo employé de temps mara do wadan do goddo bulletin de salaire kon woni dum kono feetudo
si don feti na blogger hollo ton don hollay dum Mamadi Doumbouya ton kono mardi affaire kanko wadi coup d'état jogiti laamu minen ko men wolay be wada message di alerte si dum no metti goddo ma no metti politicien jo ma parti politique comme woni ko wolde di gongaji yonti gindaru no gerta min bulanta onde min bulanta do ay wotu personne kono no buri la gandude ay ko pular mi wolta bon rappelez-vous d'ailleurs dans notre pays ko sati kono sati yo alla dandu moko ba hudede mi ala ni on taw mojo bere darto tonde Doumbouya ay sino sincanobe wari on fami dum c'est clair ko wonde ko yiwde ko kwati kon taw ko fetti ko Madina mi piiji hulɓiniɗi piiji al balawji piiji o marché sumu kono fulɓe ɓe yejjitino Alpha Condé no yewtuno yewtere ande tinnaw ngay ɓe ko hoyre wotere yonanta huɗaɗo hoyre wotere pet donkanoma yonanta huɗaɗo huɗaɗo a yennay moya fillitimi nana ko ɗum fulɓe ɓe wi hoyre wotere yonanali huɗaɗo ay ko wiyete ko kuddi ɗum ino hulɓini e ganda ɗum ko on bo huɗa kono en ndaray anden ko on bo huɗa e ndi leydi e nder nde hitande 2025 an ɗaɓɓa jawdi tawarka ɗum ko yo sum ɗum ko yo sumir ni guiteli huɓɓa waɗa pette ɗum suma ha curki ummo tawata ko wawa wo ko wiwgol sumi marɗo e mo ala ko on bo huɗa an ɗaɓɓa duuɓi sappo e joo duuɓi sappo ɗaɓɓa duuɓi noogay ya ɗum no suma ɗum no hulɓini day mo kala eno ɗaɓɓiri mi alanino minino ɗo kiikalaje bandije yeyayɗe capote ɓenno sadi ɓe andigoy min ni o mi memanayo ngana figi sintira keɗo sikkuɗo mimiɗo sokki peɗa kiikalaje bandije no ɗo ɓe yeyay capote ko ɓen takolle baal ɓe adda ɗum kono hakkiri ɓe darniri ɗum cuuɗi udditiri ɗum bitikiyoy woɓɓe maɓɓe ko yeyoɓe comprimé si innama yo Allah nangu bomɓe ɓen Allah jaabina yo Allah nangu bomɓe ɓen sabuna ɗon andi piiji ɗingo mi yiɗa noon memminomi min so memminilan mi wowlanayi on ko yiɗa o nande no gerdede sar nden no gerdede bandiji ɗi wonaka paletu woni enen hoore men ɓurɓe men ko bandi altidaɗo firti o ko bandi wolɗo waɗali o ko bandi groupe o fof ko gootu lagine fuɗɗori dow ha ley fof ko bandi a worana yimɓe ɓen tumɓe mono menen noon mono moni jon tigi waalo maaya joni yeeyo capote to anna trafica yawgol yaa ñande o wara ɓiɗɗo goɗɗo chaque jour vous tuez un enfant ɗo hande on to tawton Allah ko ɗum ala jija ɓuyno ɗo tuberculose nangino ɗe goɗɗe no paralysie fof no andi bandiji yeyoɓe capote yeyoɓe piiji salteji woɓɓe yeyon ɗa comprimé bonɗum ɗum fof meɗen andi jama wolta Alpha Condé yewtuno ñande goo o wi Madina ɗon o yaltinayi ɗon fulɓe ɓen iɗon manditi ɗum ka o mandaki Alpha Condé wi marché Madina on fof watta e supermarché on fof o yaltina on noon ɓe wi noon wo sikki kono tuwa yaade Chine ara Dubai yalta natirani wo ɗum fof ɓe interdisay min ni on agenda jogaɗo on i fof no andimo kono on wolataɓe kono iɗon andi ko ɗum wona ɗon suuɗede kono noon konko suuɗa ɗon ɗon min mi suumitay ɗum min mi suumitana on ɗum alaɓa pay mi holla ɗon sur la table innon e yo jaa ko ɗum fewni par ce que onon en yaadi e duuɓi tati miɗo sifano on ala faamude joni min memanayi on vrai aɗa ko ɗum woni nder to mono faala yara hoore nden aɗa ko ɗum woni nder to ɓam Madina hande mi yi otoje no suma mi yi magasin ji e waadoji no ƴetti yite ko subhanallah astahfirullah kono ko ɓuri hulɓinade e ɗum ɗon kadi min ko lagine tumi population no fero sofo pompier kaaƴe beppiri sofer pompier aɓe dogi ino ɗo vidéo mi holla on leydi si yaari ni hara e marsali sa piyi walla ɓe maɓɓe no daɗira hara mi anda walleteɓe kanko on no gerdeta sofer pompier ɓe puccini ɗum ha feriɓe jay sofer pompier ɓen koyo dogu ƴawa hakkude Allah kara ko police attiyarde si tawi wawi gasude mi holla on ɗo ko ɓuri yurmude e nder o programme hulɓiniɗo ɓe montrer ça parce que les téléphones sont beaucoup et l'expérience sont beaucoup
Donc tapotez, likez avant qu'on bouge. Bon, rappelez-vous que no hawni ko fetti ko Madina hande no hulbini. Mo yida ono hawo kala mo yiwda no hawo. Bon, o yi ko fetti ko Madina. Je vais vous montrer quelques parties. Regardez vous-même. Yimbe pia, kine ngara ifabo da be pia, Holla ondo haju. L'action le plus important. Voilà. Na konge hubi konga. Chauffeur pompier jondo action tumi holla taw. Ndo mi fala ngolu. Tapote. Kwandirta gine no hulbini. Goddo sumire, goddo ara wujja. Mimmi huli. Ya, c'est-à-dire yimbe be fala ka chauffeur pompier be ngara parce que be wujjude yimbe ben to. Ona ngulali. Lagine wujjay wonɗo perdude. Walla do action yurmudo. Pour sécuriser. Sapeurs pompiers sont venus, ils sont rentrés. Ok, Abe mi walla do fe. Abe mi walla do. Voilà. Regardez. Dare wasion do. Wallahi ne. Karal do no wullani sekete. Kono wulloto million do naka wulle. Yimbe wulle be fenande. Kala mo mino adda do gonku min. Do mettami ko mettoto mi ko. Be yaro be wulla do fenande. Don buri jidira bandi ono e wullinkinotobe do. Don buri jidira bandi. Ono wono be hekkude do fenande. Billahi do onon do mettami. Allah no huti on, malaika no hudi on. Ono hekkoton. Ayo c'est-à-dire no so yi den huda. Akudalla c'est réel. Ko dum laami do juday. Madum kon wulloto. Be ko hondu woni wola naka fiyo fermudo wolon hakkude mum Allah. Kon be woni wola naka. Andi onon toujours ko wela taw. Ko yimbe wola naybe on ko yiddon nande ko min non mi woltadu. Voilà. Kon wondo wullude. Pourquoi vous pleurez? Ko fi wadoji no sunna do yimbe no wiya yo be fermu, be salo fermude. Hande Allah faabo be tongay ko yite nge hubbi magasin jino hubba tonni be chauffeur pompier dan ni yaro ki ala danade. Wa mi ala yurmende ko mi mawdon ko wola nondu. Wondo nadde kure gaz lacrymogène e mongo wondo wolta. Regardez cette action. Mi tagota wullu do de. Min sido yurme, sido mari yurmende mi do andi. Donc to har wullon ka pasando few. Voilà. Dare do asio. Regardez, vous voyez? Dare do non. Dare do. Regardez ce qui vient. Dare do non. Awa hekke ay don faala ko hekko yalla koron ko wullo. Kala wullude do fenande. Si tay nene ma mayal alla be mayu ba ko wulla ma bemma akoy do wulla fenande mi yalan ton ko boni. Min ay to wari min ni tan hekkudo on hekki. Kala wullude do fenande. Kala do fesi do fenande. Si tay nene ma mayal alla be mayu ma bemma alla be mayu ba ko wulla. Si tay da mari benko tay mo wele ay tuda fala hekkude fenande alla yo maye ba ko fesa stay ko deb si komodi ma alla yo maye ba ko fesa on fesa to kala wulludo do minni fenande kala do wulli fenande alla ko hekkay be fenande do mi wuli on escoroji e piko nafigiji mi anni anton ko boni mi ngerde ay to wi don famina do yurme e ja ko nafigi e ja on haldite te firto mi tey pass
Yelan ton ko boni. Ay tun don halka. O wi on kelda. En gerday. Kono don hekkude do. Aron ka pazan hekkon aya on hekkon kasumito. Tan sonja nan. Jabata futeso. Ala. Regardez. Fala o mae. Dale. Ça fait pompier arabe faire au mokaje. C'est-à-dire, ce que je dois retenir pour que je vous montre cette partie. Ça fait pompier on ngari walu golbe dan ningo yite ngem feri mokaje. Be waraybe. An goddo faaba ma kayite. Mwari walu gol madannina yetta kaje feroda. C'est bizarre. Allô. Acce sonjugol la kayida o gine no wullito. Min tagoto wullito yang. Tagoto torola ko 2025 ni ndey hitade do biida hala yurumede. Mi jaata few to battidir dum takwa. Gine kayida wona wullito ibe wadi mendu lanni min ndey hitade do kala victimity do ndarno gerda. Moti ka woni handicapé yo ndarno gerda. Moti ka nangama yo ndarno gerda. Moti ka piyama yo ndarno gerda. Kala wona ndo filamu yalla okormo. Hande kay taw sonju jama few min do taw nadangi o ponso pansa mon ko lannata mi ronkaniyo kof tertelam few puttina ne yimbe be kala faala do darta de lamgu lawo ngol don taw sonju hay goto jogaki koyngal goddo goyto jogaki jungo goddo goto jogaki experience goddo c'est-à-dire lagine e enen frontière ala mi hala ni on ha mi ronki mi nion mo kala yo wadu kala ko faala chacun est libre c'est comme poisson dans l'eau il y a rien que vous taw associant et puis qui monte mono kéré mouvement yo wakilo mono kéré association yo wakilo kala ka tawda hinu weluma wa minna millamima na mi ngandi vima donc buktina nan ko buri ade tan ta do di ton problème qui monde je n'aime pas ngida voilà regardez Sibe ambali makoyada waye. Regardez nan dare do ko to ala arta do nyol. Oyi sapeur pompier regardez. Oyi mo dare nan dino. Dare oyi sapeur pompier ngari. Dino. Dare inconscience jama. Be guini be oyi be fero be kaje. Regardez oyi. Ota kai. Regardez. O wara joni yimbe be. Sapeur pompier sont rentrés. Oyi. Regardez. Oyi. Ils sont trop inconscients. Regardez. O créer des gars. Be wara. O créer des gars. Sapeur pompier de créer des gars. Bonni ma ki di jama. O bonni ma ki di jama. Regardez. Oyi. Odogai de. Odogai. O wara jama. Regardez. Regardez le travail des sapeurs-pompiers. Regardez. Les malhonnêtes. Regardez. Regardez. Johnny non donc bordoni. Jono goddo adda auto chauffeur pompier. Fi wa gol anningol yite be jetta kaaje be fero. Kono no be dandi lilta yite ngi wandi dari be don be non fiyo sumu. Donc ko sumi ko madina ino no sumiri non fayda ko buri ko chauffeur pompier ari hayewti. Dari hubbi gol dandi na ko hubbi ko imbe be feri be kaaje. Lagine jaw ko yo ngandu lagine c'est un pays sous-développé. Chauffeur pompier ala déjà on veut que to be do hewti yite ngen dana yite ngen gayna ali hubbugol. Min ko mi hollata kon 2025 do. Wallahi billahi taala jama respectay parce que dum do wana goddo wadi dum do ko yimbe jodi be don be wona be bonirane debe dari man si chauffeur pompier ari dandingol yite quand même ta yimbe be fero be kaaje ka gon ka fenani ay dum do ko imprévu dum do ta holli ko comportement yimbe be woni très dégueulasse dum do c'est pas bon famille lagine tawnge sojaye lagine donge sojaye vrai lagine donge sojaye ngao nganda transition on gilisama
ko pette de ko turki kinni pette de no arde nambaraji din taw gasani donc depuis le commencement vous allez comprendre ce qui doit venir bon musibe umbele ndarude jonno arten ko fetti ko madina yurma be fo jarama be yurma ka be kay fo jarama enen wona mone ay goto en monana kay goto kono non mi andintinna e kongol Alpha Condé wiwuno o wino wo madina commerçant be ngiway dum don no laabi poy dum ko en Mamadi Doumbouya holli e kongol makko oui on va tout nettoyer après on va reconstruire sede dum ko gonga o beppini dépôt carburant yimbe be ngiwi don o beppini madina modja yimbe be no iwde don Mamadi Doumbouya holli o jama fo tira fo de carrière sare Conakry nde wona e ville de touristes wona ville de birdi ko ville de touristes o wata ville de Kalumo don andali nokku goton no femba koronti woɓɓe no wiya ɗon mi anda honno ɗum kadi warno buyni jama o hetti ɗon ɓe waɗi ɗon ko wiyete ko la lak ɗum fof jama no andi yimɓe ɓen ɓe yiɗa gonga kam kono laaɓanayi on poyi koni ko feɗɗude Conakry masala lanni ono e Mamadi Doumbouya vous allez voir terre à terre milwar ala hakkunde mum tagoto innu vraiment fo acce tu wowlen acce mi wowla komi andi ko je suis trop chargé mi yiɗa bruit dans ce cas Mamadi Doumbouya e décision ji makko ɗi mi yiɗo buyi hino hocco e penal hocco cikko min ni on anki no yewtira non mo sikki lampu no njuma ñaaki jama on daray pullo fuuta no sikkude lampu no njuma ñaaki fenande huɗande gasata lampu njumata ñaaki andi enen ɗen sikkude ani ko sama kala wona enen ɗe sadi ko mi wolantan ko ñande o ɗo sikkude ɗum ko pagay ɗo sikkude ɗum ko haala ɗo sikkude ɗum ko wona mi ala hottade kala ko mi haala ñon ɗo ande ko ɗum woni réalité lampe njumata ñaaki pourquoi je vous dis ça regardez ici je vais montrer quelque chose vous allez comprendre ɗo na ɗo feƴƴi andi mi nana yimɓe ɓen ne inna ɗe hulɓinde yimɓe ɓe mene na mene woni hulɓinde goɗɗo te mene min ala hulɓinde hay goto kala non ko min yimi wolay mi wolta non ko min yiyali mi holla on ɗo vidéo 3h du matin sur l'axe hecciyanke ndaare regardez holla on ɗo vidéo ndara no hoore mo ndaare hakkunde mon Allah regardez ici c'est sur l'axe ndaare wallahi ɓeɗo mo fijiriɓe ɓe naata e on tigi confirme ino ndaare regardez ayay pays de guerre regardez vous-même ɓeno woni prêt hino regardez oyi c'est sur l'axe aɓe mi hollam 3h du matin hanki ilia ndaare hino ɗo o poste ɗo ɗum ɗo on nani c'est-à-dire hay wonɓe ton ɓen no confirme ko Paykou Sarr woni ko wolde goɗɗo jooɗo ɗo dans les pays occidentaux ma dans les pays étrangers hara on tigi anda ko fewndi kon ka leydi ton mi holla on vidéo ji ɗin yon par ce que min ni on je suis capable hande kadi min mi wolanta goto ko faala nande mi haalani on 2025 ma prioritaire ko wowlugol ko dandata yimɓe ɓen kon na ko welata goɗɗo kon de par ce que itti 2019 ɗen yewtude wiyen jama o ko ni duwara waɗirde ko ni duwara waɗirede kala tawɗo ko itti 2019 haale 31 décembre 2024 ko min haali ɗon ko yewnandima a wawani famude ɗum ɗon siɗa faala yiyay Paykou Sarr ko yeeyano siɗa faala wiyay Paykou Sarr ko ni par ce que tagaɗo sa yewtimo bimbi a yewtimo kikiɗe a yewtimo jemma animo ko ɗum prépara on tigi yeddi ko arta kon ittay kumpa ndaaro ɗo no ko vidéo ni mon frère hino jento ɗo jento ko siɗɗoma kadi ko siɗɗoma pullo woni wolde na min de nanu ɗo ko pularo na wolede jento jento daari hakkunde Allah daare hino regardez regarde la hollirde ka YouTube regardez bon on nani ko ɗo holli kon woɓɓe ɗo ɓe sokkoto e ɗuɗuɓe ɗum ko hecciyanki waɗi le 1er janvier
2025 jon non ene fusala ko préparer na ko opposition na ko mouvance na ay nokku ala fus ko prépara mi kono mi encourager ta goddo yo yaltu darto dum do dai pa ndo ko yenso mo wadi mono yeddi kadi yo ndaru ko arta ko mi ala taw ko dudi ko woni non min priorité rango mi sensibiliser jama mi nabe so wadi dum do no habbiyo adara be na was ko voix peuple o mari dole ko gonga peuple ini hino mari dole stawno maninka fulbe forestier soso ko hundu ko woto jogino wallahi billahi taala harade marno dole kono bawto katawi ko pullo futa tun wona warede ko pullo futa tun wona piede ko pullo futa tun wona bonanede mono fala yudu to hakille mun den si wi piray do ala pinkaum ala labum a ferto da hayre dun no dérange be kedo sikude Dumbo a pris le pouvoir au hasard non n'a pas pris le pouvoir au hasard jodi non mimi do fala landa dio kono opposition itirta dundo il est moi parce que bebe no inna ye ko Alpha Condé na enen itimode Alpha Condé pendant 10 ans de faire des cas contre Alpha Condé hay nyala go tayron ko mo itude hande mim taw inno wonni jamaon wani ko buri yurmude ko tuma wara den do arden joda golle victimise gol parce que de ngandi ko nen ko pirande wana dina dun sa pira na idunga prépare je vous avais dit mine ngala influence au sein du pouvoir et ngala ton influence njano et ngala entourage tawo ko defanda do valeur di melendi hande aliouba enen do yi mo risque yawgol duubi didi kaso mi yawti di avec des intellectuels ben do aussi aliouba yayi kaso ko ndo katamo dole goddo no ya kaso kono haraw yejjitaka si tawno ko nabe de kaso walla wade de porter disparu o kayno goddo dole la Guinée foni kemenge yeteno ma billo ba Diallo Teli koni o warira et plusieurs autres cadres peuvent inni on jaren no sans une stratégie depuis 1958 à nos jours que stratégie goto jogide enen toujours ko réclame goltum ko inu goltum kanyum dun do wade hara fuyi watta dun no doit sansude parce que tagado mo doit yadude kongol makongol tagado no doit wide a hunde waday dun do wada dun na e hore hoyre dun na e hore piro parce que yenno don do yennata goddo daram ce n'est pas ça le cas minion chacun doit savoir famille mimi sanzi catégoriquement je vous avais prévenu dans l'année 2025 minta on boram fenande mondonde et puis kadi pour le foot e batasi gam hay si tapido pendant 100 ans réalité di me wattadi goddo wata e bude siga majji menen alamo men huli menen goddo ko beppida wata meden woni pere menen ko menen ben antibal min so kajude dey min nafi yo goddo welto min si tawi yimbe ben jodi ke courage bara wi ko menen wolanta be ko watta ko fenande wulenara watta dum mi wala tan si mi do wada ko nande dum ta juldo jula fure kedo sikude menen me wonay do e nu gollon habbe menen de yurmi habbi den le 5 septembre 2021 ha le 5 septembre 2022 Mamadi Doumbouya wi dum don ko ane blanche o ko hitande dane dum don tawaka dum don habbi den e fo yiwde dum ko en dimengel be wi joni transition o fuddoto de 5 février 2022 le 31 décembre 2024 dum hewti be no dum don gasali ko refondation ono ngani do ginna do don prépare goddum on prépare dum on prépare dum hakuni malare na fenande mais dites-le nous approuvez-les montrez ça aux gens mouvement ngoyi ko yandanda hore ma mobata yimbe temedere min ni en kala wawdo départ de Doumbouya mi hala ni on mi nami woli dum ko entourage Doumbouya on be ni kala neddo inu do Doumbouya la maki don tigar ko na akiri wiya dum enen e hore men tawde fala la men sustaya de kala leydi men sa woli be na président Kari hara dum ko fet l'an 2002 ma 1958 ma piji dana da hore ma c'est di passé e get tani exemple ko gonga yawdo wona ngiti jono stayo ngala plan ko unde wotere Mamadi Doumbouya landi dabbo be lambe ko yo ngari jodo do yewton ino ko dum do faala do do impose ton
wala stratégie mongo planifier lo mixon andon ko yaru mais on dubi sappo plan fu yo ngala stratégie fu sala sinala wata gasde jama wata continue de balade parce que be do teza e ngati be prépari arme joni non argument mengo ko bien entendu wo ko Allah acha fo ko Allah achi goto holora e ngu tagudo sina Allah ko Allah tun woni ko accira piji fe e din kadna do nami lamini Dumbuya wana an kono hande ko fewndi kon si tawi jama on wawata wonde suude ko feƴƴi kon zere kore probléme ɓurata ɗum zere kore mi wattide ɗo yimɓe forestier fuɗɗike wowlude on famine regardez je vous dis ça zere kore ko feƴƴi kon wallay ko feƴƴi kon zere kore mi sikka goɗɗo warirte wa noon kono hay si tawi wana na forestier tum maayi ton ɓe wonnoɓe landade ɗon justice on vous réclame justice on vous réclame ça faut ko fenade parce que justice ala e mum réalité ala gonga ala e mum jama on doit andude laguide wana gonga joɗora ko sabu ko noon woniri donc mono faala weltoma mono ma acca ɗon joni artege fi Mandiang Sidibé Mandiang Sidibé no andiri ɗon noon Mandiang Sidibé hande o darnano ka bar kiriyef Mandiang Sidibé wondirno o wi wana kanko tun sokete déjà ɗon andi heɓi balɗe buyi meɗen yewta on fi o gouvernement liɓeteɗo gouvernement on wana fo liɓetede min nata fo ittete kono buyi jokkay Mandiang Sidibé fi hon ɗum sikkugol no boni o andi toujours mi yewta mi wiya sa yahi a wondi e wujjayɓe ɓen a wiyan a wujjata ka wujjowo ka c'est clair sayni Mamadi Doumbouya moƴƴa Mamadi Doumbouya ala gollude a yahi a wondi e Mamadi Doumbouya haray koye kala Mamadi Doumbouya n tawada n'est-ce pas ça c'est clair joni noon buyari no welti ko Mandiang Sidibé nanga kon kono mi hollay ɗo tun afficeji wonɓe kadi jokkude Mandiang Sidibé nami woni ɗum de c'est pas moi qui le dise ko Abdoul Latif woni ko holli en ndu programme ruɗo hino Aysune Thiangel o ko ndombum mi woli fi o kadi ɗo andi ko inte Ceerno Mamadou ko conseil personnel Mamadi Doumbouya ɓeɗo fo ɗo andi ɓe Mamadi Doumbouya mi alani on imo reni ko woni kon feƴƴude wana kanko tu woni bonnude dayade min ni Mamadi Doumbouya no yurmi kono ɓe andi ko woni kon feƴƴude iɓe reni jayi ɓe suti tout le monde voit ce qui passe an bappa mano ton fi bappa mano wondi e Doumbouya tu ne veux pas qu'on parle de lui hara bappa mano wujjude ma kaw mano dukude ma bappa mano adude hara fo no reni mi ala niyo Bouya hay kaso Bouy do vale tout beaucoup de personnes min tavo kono Bouya hay kaso parce que men me de ngandi ko hande Bouy no ton yaltino no famina no yidi Doumbouya no kella ayno nawo no associe no akude ta wadi vous allez comprendre que wana yimbe ben jafi don de ko hore mom parce que ayata yawde servugol leydi ma servugol nation ma servugol unité militaire an wujja ɓurɗi ɓe tawɗa ɓen ton an yiɗa waɗa barkiye goɗɗo ya fella ha en dow laamu ara bakoɗa ɗon wujja ɓuri hay lanɗo joɗɗo wiyon ko lanɗo woni terettujo ko lanɗo woni bonɗo ko lanɗo woni ala gollude joni noon ɗo 10 milliards ji wujjaɗi lagine ɗo anda trace no wodi mi wolna guineɓe ɓen koɓe woni ɓe famali kala département wonɗo e nder kalum o Doumbouya no renuma ka biro makko c'est-à-dire Doumbouya hande o nomali goɗɗo ronki addude goɗɗo takkoma ɓen ko addi ɓe ɗon ko hollutugol Doumbouya kon woni feƴƴude hande so ƴetti ko ministre ɓe fulɓe jeelo noma ka gouvernement Mamadi Doumbouya hanki mi waɗi vidéo mi enni ka CNT représentant ɓe IFDG no ton représentant ɓe IFR no ton représentant ɓe ka société civile no ton wono hakkude mum Allah joni en waɗi mojobere e ngaldi ko ka gonga ɗo wonɗe daranade yaye ha kan gonga ɗon firte hiɗa andi ko wonɗa daranade kon ton ko fi parti ma o ñalande de feƴƴaron ka démissionnude est ce que ɗum na traite yagal wolon hakkude mum Allah
wolo hakkunde moye Allah si tawi hande ɓe représente ɓe parti du politique ɗum au sein de société civile et d'autres mouvances si tawi ɓen ɗo hande Dumbuya inni awa menen ndey min feƴƴinay transition si tawno ɓen ko patriote ɓe tawno ko parti ji maɓɓe ɗin ɓe wonani wowla hakkunde ma Allah ɓe démissionnano ka ɓe démissionnatano mais imaginez ça parce que nami waɗi ɗum ko enen tigi duwa jaɓude wowlugol gonga ka andi ten hay si Dumbuya no waɗi probléme yimɓe buyno ton wonɓe jaggude fiyo Dumbuya waɗi on probléme ola weɗi min mi haalani noon ɗo minni he ko waɗi ko laamoɗen en ala patriote ɓe en ala yimɓe dimoɓe en ala yimɓe marɓe konngol en ala yimɓe marɓe conviction sina ɗum hannde wano Ousmane Sonko sen de l'Assemblée sénégalais yimɓe ɓe yahno défenda cause ji maɓɓe ɗin yahno défenda valeur ji maɓɓe ɗin kono hannde ka CNT en yi ka dansa kurma woni yewtude ɗon hanki miɗo heɗomo ɗo ka yawi soirée pooɗa kanko dansa kurma ay o yalti toon o yawno e conférence o wi hon ɗum wo CNT on no jogiti doole CNT on organise élection transparent et libre kono de gandi kon woni yalti ko ɓuri no yurmude ko a tawa ka ɗo a tawa ka to joni mi wonanan ko yiɗa nande kadi mi haalani on programme Ousmani Gawal on ko hettugol o parti IFDG min noon mi haala kadi mi fillito mi wi mi wonanta Ousmani Gawal woko jokkata yimɓe ko ayya Allah min pullo mo daranaki pullo mi wonanalima andu to an hiɗa wawi wadde ko Ousmani Gawal waɗali mais tout passe dans la tête tout passe dans la tête hande ɓe wi on IFDG yanata kono depuis présidentiel udelen iwilagine IFDG ko ɓawto woni yalde waɗɗo yiɗa on yiɗa ɗum wole goɗɗo wolay on ɗon tun wi on ko sama kala harale ko gonga réalité ji ɗin ɗum seedi action ji ɗin hande sen jetti hoore ɓen ka IFDG ɓe fof ɓe hulɓiniɓe min nami woni ɗum ko oynoteɗo bano so ko ɗum waɗi ɓe wi ɓe pular tagaɗo so tippali ko tiiɗi o duñata ko teddi IFDG buyno ton iɓe nodde Ousmani Gawal leyfi heɓugol postoy moi je le sais buyno wallini ton kaydi oye mum buy tanti yawgol ka CNRD ko ɗum nde on nana mbiɗo lañse ɗo flèche de mi wiya ɗo wodi yimɓe ɓe faala golludude e Dumbuya kono e jaɓata par ce que mene meɗen gandi min érasi on dow ton c'est des informations au sein des partis politiques c'est des informations tout ça on a allô oui kon no way ala wono way ɗo nge jam kombo komin noddi on joni nodduɗami ino ɗo yomi habbo hange e ɗum ɗo 20h15 kono ɗa teddiniralan ɗo wasi kom babe ma de min nabbi ɗo e direct goy ko watton konde welela wallahi ko watton konde welela na faala yeyidu komi welatama kako komi watta ko welatama ko fo e mum wallahi ɗo gandi ko anndu la faala yomi haray wawlu min miɗo mari miri min mi yiɗa jiwa waɗowo ettere wawlu hen min ko TikTok la faala wonde célèbre komi handicapé ko koyɗen tuma waɗi défaut ɗa mari forme ko koyɗen tuɓari défaut kono ɗa mari forme la mari forme ɗum ɗon de kono waɗi koyɗen a yahay ka yata ko bekk mi yahata bekk kono noon falɗa joni joni hadi koyo waɗi to tan mi wona célèbre façon on ɗo ko TikTok hara on tigi si waɗi ɗo vidéo aɗa on tigi heɓay viiji no mi yirta no yimɓe no heɓera viiji noon ɗandi love endu eɗa gandi ɗum ɗo iɗa andi love endu ka anda love endu ɗa gandi seeɗa mi sikka hoore ma nden no tabiti love endu ko waɗo vidéo ji min woni wolde fimu ɗa gandi ɗum ɗon de ala an ko love endu on ɗum o ganduɗa min de
Mimi fuɗɗike wadde vidéo ko ayno nawde wotere wonde min loofu enduma mi wolta on ko waɗo vidéo ji ka TikTok hani mi waɗay vidéo ji goy ko TikTok jonnon konu faalɗa e ammi min ko hotnum faalɗa e am iɗo gandi ko honno tawo komi yeeyowo ndiyam kadi iyo pus jogiti iyo mi yaya ndiyam Colobane mi moto law mi yaha Colobane mi yaya ndiyam mi jindina woni komi faala yo walla e piiji ɗin fo kono ko piiw gooto mi haton gini e mum ko wongo célèbre ko TikTok hara on tigi no mari 1936 abonnés ala problème joni mi wallete na aw si Allah walle nan mi wallete ɓeɗen addana men compte ma ɗo men publia men ne yimɓe ɓe yondare kono min a yiɗala ko komi watta compte yiɗuɗa ka akkude Allah sino faala Allah ko jombeɗo mi jombe miɗo jombi ɗa wakkili wongol deuxiéme femme eyo ay siko troisiéme femme mi ɗa wakkili min eyo ayɗi gorko mo ala ñiije eyo no wallahi ɗo mar ñiije labaɗe de ay mala kono waɗi koyɗe maɗe koyɗe enni ko malformation ɗi heɓuno kono fewno mi wonno boobo mi opérano ko ɓe watno plaçaje ɗen hamɓe itti tawi koyngal gotal ngal wawi o inde compte ma on ko on ɗum Rabi la joie 345 vidéo ji ma no ton eyo ko yembere mali woni kam on ne ko laɓe on to e laɓe ko laɓaɗe iɗa laɓane ɗa rawni ka ɓalejo ka danejo larawni pe yallaba Rama Rabi la joie ba Rabi 345 Rabi ko RABI à la fin kana ko R et tout atta ko BI Y ko Y waɗɗa ko raga ka ko Rabi la inda RA BY ok la joie ka la belle la joie eyo 345 me yima koko eyo ko anni ne ko min non kono o yi ngari kiɗo sittude ka ko eyno moɗo ɗo non no ko goɗa dari kono iɗa mari koyɗe siɗon andi mi ɓaroto no wonde sin falamani amude amay kadi ne a dansa e moƴƴa mi dansa e nani ala koyɗe amay wallahi kono ɗo gandi mi layi yiɗi ko foti goy iɗa yiɗi ko foti yiɗi ko foti moƴƴa noon a lappa e loofu on ne eyo eyo e ja noon ka star joja jonno an konno faliraɗa yomi jombe hakkunde ngalanan faala yo jombande ɓay vidéo ji mon ni kadi so woli no walano nan ko wonkiyam hakkunde Allah andi no ɗayɗi gorko mo jiwɓe buyiɗi ye subhanallah mi layiɗi jonnon si ayno ala koyɗe juɓɓe buyinte andu juɓɓe sofinte de
kere da mari hunduko wone min dal nun kono hay goto wawan sala ɓaytin kolmima ko dande min de dande an ɗo kelɗa a kol mbay goɗɗo e dande juuɓe ɓe kayri kolma tan sawar sukaɓe faalaɓe lamde awa gasi joni ɓe abonoto ka page ma mi holliri ɗo Rabi la Zoli 345 allez vous abonner sur elle c'est la première fois que je parle avec elle. Ok Rabi, merci beaucoup nan. Merci beaucoup. Yalla rene. Amina ya Rabbi. Les gars, abonnez-vous. On famille. Odo ko e wallumo wona célèbre. Dum fo na ko boni. Mais non, oui, elle est là. Donc capturez compte ma s'il vous plaît, toutes les capteurs, aidez-la, elle va avoir des abonnés, donnez-le la force. Kala kadi fala do mo jombugol no way mo jombugol ay do andi menen mari bengol menen jambi meden jambi en jomba e petit menen namen silbateri de ya ma femme ici je suis marié mi dala wingi mi o birdi mi ala nino mi rewbe on joni be yidim be wadi mi love petit mi da wolande mo fu love endu ka TikTok jakanko anda love endu Mara waɗen passage de soir ange mi tere ben kollunkum mi manda le bondi wara e wandala parce que l'ouvre endu elle est connue par la nation famine mi rewbe on dun no wa butukan petit no wa camion wal ci charge stay don fala harna fi banque ti unkundo do wa arde jombam Bon, revenons à nos sujets. Surtout, n'oubliez pas de partager, liker. Parce que dans des vidéos, ko gonga di wat de viral. Vidéo di mendini, qui di jindu de partout dans le monde. Sabuna sa oni blogueur yo, secrètement, wata wonu mone hay goto. Mimi ya yimbe no fena yore. Fena penale hulbinide. Penale de ala adresse. Penale de anda daurema, penale de ala fere. Tagaro to feno yore goddo. Yimbe no monano mi woko sadi yimbe be no huda mi yai wonde be kere ya penale ore danda da hore ma ala nokku ko humi penale hulbini de penale danda da hore ma no hawni ta goddo feno e hore goddo hay sa fena e hore goddo mesure tandaru fi goddo no mette ma da fala relation fe makko jabali monano damu fi tuwi mo burma inde mai mo burma andede yimbe be monantoma la fu ya wadabe hara ko fiida anda ma fiida yida be da penale ulbini da ko fenobe yimbe skorobe yimbe laifu be bera be ukko e ma kono be andu alla tagu fo fonna min ko hundu ko ando ko jentete ko na kiri azere kore min ko hundu ko ando ko ale retour min mi sokajude parce que min ayuda mi dalen nafiki agala laya min nami torotodo min nami neddo ha bordo yo goddo wadanan goddum. Je n'attends aucune récompense de personne. Mais ce qu'il y a, c'est la vérité. C'est la vérité qui va nous s'en aller. Alors, ce que vous devez retenir, ça n'a pas écouté. Mais n'en devez foutre de votre blog. Millions depuis 2018, mimi dodo. Avatar de dohank. Ya andari tino pa écouté dari teno. Mais n'a m'intéresse pas. Ko gonga kan wondi min e jamaun. So yi mi wali me bui mi tertike. Parce que mi wallahi. Hande mi janaki blogueur joko boni mi la fota e blogueur be mi jetta budi mi okabe parce que mi yabe mi tawa be yurumi mi andita nyande go yimbe go jalu no la benni woka ka buzi mi woni womi mi merita gente. Je vois des individus mal intentionnés qui fait des réunions sur moi wandi ndene de do vidéo minni yimbe go no nyoami de ya mi do kani kono mi do kani mais mi do wodi. Quand il y jodi, parce qu'il y a des gens qui ne sont pas capables, qui se croient forts dans leur tête, qui se croient intelligents, qui se croient diplômés. Les jodo da be fena inde ande, ka be feniton du ngarta tautami. Ko dum ndo puy no detail la miata ka wondo parce que min abonnata inde angina ka gido jamais. Je n'accepte pas. Min comme une le principe. Mi si koynen sina ene joko ajuma. Mi haja ko goddo jeyi. Mi haja ko marda sida mari ko tugoto ka kamu dum ko horema mi ngai benga si be wona nala mi wona nabe buro wala welde kadna do ko nena jara nena hebudo langu imo wela mi ha buri ni mi ko woni ho si fe on kala te kondo mi te kone
quel que soit pédix. Parce que min, on y a donc andala, si donc andola ko buri fandude. On doit no doa ele ko idea. Min, ala blogger jo gine momi futdo di lutudo. Ode do buye falte be yo yimbe daru be, kono be andako wowlete parce que Congo mabbe tabita. Ils savent pas de quoi parler au maximum. Et anda, ya bitono ko gol mone pay kusare, ko do jodo da, ya pay kusare ko ni ko wolde wana gonga ko fenande ko kanko tigi on dare. Haray mo yidi no wela mo ka wonki makko parce que so ndara lila haray maladie mentale no sonji mo ka wore makko la personne soit toujours calée, caillassée, maximum malheureux. C'est déplorable. C'est déplorable. Alors min ko mi halanta goddo fo do ya wonu mone goddo wonu mone horema do kadi ya yidan goddo wonu yidan horema sai dubi tati iden gerdude dumbuya ko enen tu woni yanude mi jito dan si tay ko ene woni mone horema est ko dumbuya woni mone men duno tunta o bano adama do wadde ka mental mum enen den duudi den yoni majorité kono en combatita o e yali résultat tagado kala ko jokuda ta jokir monnaie hay goto jokir fiya hebu. C'est ça l'objectif. Opposanjo pullo lamo todo ségrégation accay hakunde jimi andi boyno sikude do ko intelligent ma boyno sikude no burimmi ma boyno sikude no kali burimmi mi relation jandi mi mari di buye mo ngaladi ko jawdi buri do mi ayare ko dum holo do ko do wadi mi kay podde marbe ben parce que min be o korala mardo no concerni mo korama burama onon tige hore mon do fala wurude man jallaji ko dum hidon domi hidon woni leykoyde toragol tagado sa susal mo wolande gonga est ce que on don da susi c'est-à-dire tagado fopta so ko rima system wolande gonga min de Conakry ya yomu alamo mi tarto yeso mo mi ronka wolde gonga parce que goto mi nyamana hay goto hay mama ti dumbuya do han si men foti ko ay de wimi do respecti pay kunku mo teddini parce que mi hande sa natika pale mo médecin kata video an no gente sa natika biroji administration atawa pay kusari no genta nata ka julirde ka mobbe wonto tawa pay kusari no genta na fi politicien yu den sugo den gonga anden kon woni réalité certo den fenande andi ten aduna daranaki goto adna ko réel na manipulation. Enfin, je vous disais que notre pays piji buino fait yude hala yewde on fi o parti yebdizi e tagado ta yawito hay goto yawita gol yimbe ben dungino adda sakkitare tagado so wadi mago ayi didi ayi tati ayi watta yilay ko fala ma wadde kon. Bon, retenez-vous hari ka oji wodo no ten harde yewtude fi Ousmane Gawal en fo en yidam kono fi de ngani mo hada mo wuri go ka wobe ko do wadi simi wi no wodi yimbe be anyate si hettoda no wodi yimbe hay be anyu ma arkise ma udditoto piji din on fama e proverbe buji din menen men jotto do men analyse men ya piji buy Ousmane Gawal ko kaw anya o woni ministre ko kaw anya o hebi otowal modjal ko kaw anya o wujjo darni étage ko anya o andi da ko ministère dun no vebe den observe million no wodi yimbe ko tuma be anyuma o hajuma sotta ko do wadi simi wiya même toujours dans mes proverbes ko marbe hakkille ben tundata lam parce que buyno do be wata lam famude dun nay hore min no burbe be nganyede ko be mburi gaynude anko non da dogande da dogana do patriotisme awona ta ministre amaya kono hajo angalaidu Ousmane Gawal ari ko jawo e taxi moto ande mi ya wonde mo posta parce que fiya no ani ni moi Ousmane Gawal jula toro wala la mterto mo ba mi do andi réalité gidi dengane mi do mo wiya mi do weltani dumbu ya nari uri do nene be wadana landum mi fami piji bakko de minno mo yurmi parce que il n'est pas dans les stratégies. C'est-à-dire, au hewtali niveau qui mendi. Na won monnaie hay goto. Wone monnaie fi yon hebu. Wone monnaie pour une réussite en évaluation. En fait, notre combat, Philippe Gol Doumbouya, mi wola nino ato hewtu Gol 2025. Doumbouya, il était mal entouré, je l'ai toujours dit. Mais il était mal conseillé.
Dumbuya raɗɗo to ɓemɓe mi situno fop ko feƴƴi ɓe fop ɓe o raɗɗo to ɓe manjasidi ɓe l'avait prévenu min o yahay no woodi luttuɓe mi siti ka pale ton yawoɓe tawa kadi ko maɓe ya par ce que warugol yimɓe ɓe jana poste responsabilité fulɓe ɓen bon voilà maintenant les conséquences oɗo wono inna men ɗo o urgence marché madina e en part suɗɗa ɗum combo woni madina ko fulɓe haji mon taw woni ɗum madina si ɓe falano ka ɗon suma ɓe sokayno ɓe jooɗo ka maɓɓe ɓe nayi waɗi uba accide terte toragol allah jonna résultat on faami mono ɗon c'est pas normal se wi allah nangu bombe ɓe jooɗe tungeɗo ɗon so innama allah o nangu complicité ɓen jooɗe tungeɗo ɗon e nder o vidéo ɗo e gonora e alaji ousmani fata ko pullo fuuta fof no duwa weltanade ɓen taw haray ɓe ka aljanna moko ba pullo tedduɗo momi yejjitata fi mum moko ba pullo hittuɗo mon yejjitata fi mum moko ba pullo yiɗaɗo yeɗaɗo okkaɗo barke teddungal alaji ousmani fata ko mayde maɓɓe toujours joie e leñol men ngol mi averti suno alaji ousmani fata ko e wiwno heɓota ko siga maɓɓe allah noon waɗata ko hana alaji ousmani fata ko no teddina moƴƴa e nder tabital pula ko aduna kono fewdoɓe feƴƴini jama buy wulluno qirriti fi on ɗum waɗi siɗe yewta fi maɓɓe toujours si ari e yolndeji goye gandita si moko ba ala e oɗo ara no hulɓini yo allah o yaafoɓe nadaɓe aljanna moko baɓe fulɓe buy marnoɓe teddungal teddinaɓe hittinaɓe jokkunoɓe ko wiyete confiyo leñol daɗu haray ɗen tori allah yo allah o yaafoɓe ka gaburuji maɓɓe nadaɓe aljannaji firdawsi ko toroto ɗen allah fi on ɗum tuma mijitiɗen darɗen hande tawa ala ka wulle ala ka fesen ala ka holliten ala ka faabo en ala ko ɓanna en a taway no yurmi tagaɗo noon ɓe wi ko waɗirte na fiyo fille kono si yejjitete hay si waɗali sa yi toujours aduna tagaɗo fof mo duwa heɓude ko wiyete ko reconnaissance hay allah o taguɗo ma on ñande kala yettuɗa mo wiɗa alhamdulillahi rabbil alamin allah o weltantoma o yiɗama o ɓurtama yiɗude sabuna yettugol allah taguɗo ma on okkorma guite okkorma piiji ɗi fof waɗalma handicapé ko hunde ɓurde kelɗude fiyon waɗi simi yewti fi alaji ousmani fata ko hande leñol ngol no fesude moƴƴa wulla ndara tawa ala ko doga ɓe wi mo nafaali hoɗo mum nafata yimɓe mum alaji ousmani fata ko ato ɓe feƴƴinde n'est ce pas e darno tawɗen moko ba on hari mo walliti leñol ngol fuɗɗi darnugol juulirɗe wallitagol fi laawi waɗugol piiji buye sifitare maɓɓe ko ɓe holluno yen andutu fi maɓɓe toujours min mi andintinnayi allah taw ñande gore mi wona e waado walla ngo leñol pullo ɓuri alaji ousmani fata ko c'est l'objectif so e wonde hiɗen mono hiɗen wola konguɗi mettuɗi ala añuɗo hoore mum kono goto wata wallude fofuɗo ko yiɗuɗa fofuɗo ko fofuɗo tun o wonata kala ko teddinɗa fofuɗo o wata yawde ko falɗa ɗum par ce que o yi otoje ɗen fof ko otoje kono ngal kala e ka dogata oto dogowo e jaare dogata e gudoron no faliraɗa noon par ce que piiji ɗi fof ko stratégie ji enen fulɓe ɓen iɗen wakkili duuɓi buyɗe daɓɓude laamu ngun en yiltitorta ɓaaw kono ko si tawi hande holla on ɗo lamɓe laamiɓe tawta ɓeɗo hande hayde ɓe wola leydi maɓɓe ndi fof jalay mi holla on ɓe ɗo yiya noon ɓe hoore mum ndaare yo allah dande en pullo laamu to dara ko ni o wayi ka daare ɗo président regarde hande so yi Dumbuya no darti ko par ce que ko suka mentalité on il est homme hande mi haalani on enen ɓe fulɓe sen immike en darike tum Dumbuya watta en ko faala kon few gasta kono noon ko si tawi enen tigi ɗen mari hakkil hiɗen andi ko faala ɗen kono monanorɗen Dumbuya simi landike on jaabo ɗon ko commentaire parce que na enen tun Dumbuya ɗayni foresi heɓɓen ɗayni manin kaɓɓen ɓayri landu maɓɓen ala mo ɗaynale hande mo landike makko fi hon ɗum monanorɗen Dumbuya hande ko gonga pullo fuuta laamaki kono noon pullo fuuta laamoto kamɓe tigi ɓe andi ɗum kamɓe tigi ɗum hino laaɓani ɓe par ce que mi haalaniɗo ɓe mbini lagine développata pullo laamaki ɓuttata wona e jam pullo laamaki ɗum c'est clair kono ko pullo hombo c'est ça la question e yiɓe ɗo vision maɓɓe on objectif maɓɓe on taw ko sendidirgol en mi wolani on hay Dakar ɗo no woduno wiwnoɓe yo Dumbuya piya wallahi woɓɓe maɓɓe no dara lan ɗo yelaniɓe lam malere ko ɗum mi tori allah ta haaju maɓɓe yani yan par ce que si haaju maɓɓe yani yan mi wallay ɓe
hande mi yobitirali bano adama ko boni buyno wadi lam kono mi do yafanibe ko dum simi buri yebe mi buri be yeso mabbe c'est clair parce que sabi kala mo alla towni yeso jama gandu no wodi ko alla wadi e makko ko ala e beya hande molandike kono dumbu ya wadi en wiya yibe warde dumbu ya tawde warede go ka c'est clair dumbu ya taw pullo futa no warede o awali dandude dum parce que warobe fulbe ben no bawto e fode ngandi be kono susta wolde ato dumbu yarde ato alpha konde woni mo ngardari pullo no warede alpha konde feji dumbu yari pullo no warede mi wi hide wa stoppude e feedu ni ara pullo waretake non ko si tawi enen tigi ngandi dum sabuna enen fode ngandi ko faske den fala ko be jogi kon ko dum be woni warirde joni non e ngacciti hay ko marno den kon dum perdinama joni non na laamu na jawdi ko don no mburi yurmude c'est-à-dire be artirie be rétrograde hay ka opérateur économique lendi joni pullo futa on wana dammi wana ngesa wana hodo ko dum don no burno kanude ko dum do wona no sakkindede sabuna na enen perdi go kono na kambe kadi perdi kono si jettama no ngande ka analyse ko ene buri perdu denen fulbe ben hande pullo futa on wana hodo gon wana ngesa bang wana jawdi ndi to don no ngande fewndi den regardez ça imagine hande fulbe futa njelo cuudi mun liba accelan son jugol fulbe futa njelo cuudi mun liba fulbe futa njelo woni cuudi mun no sifa ni fi libede imagine ça les gars sabu hunde wotere sabu dabbugol laamu fulbe futa njelo wara fi yo dabu est ce que dum dadi parce que koko wonde wadde enen giden sikki be hino suusi en be suusa en god be hino huliye buri ko huldembe ko hibe huliye buri ko huldembe ko jonnon e décision mabbe on kambe pullo laamu ta ko ara mo luttiri goddum c'est ça leur plan ça veut dire pullo ndino aro ya lama golo ara fu yo luttira sina hala kan e hunduko c'est déplorable bon dans ce cas opérateur économique buyande be waraka be fo de dama ha foro jobi de nyande be kolmuno do wondu be nabi mo yoto ani utungal nyoddoy mo ton jonte didi nyoddi mo ha o yalti o susalo dayno nyoddira de nyande ka kasudo ya commerçant jobe ari be duufi mo don be wari mo be fi ande commerçant buyno diwna buyno wada ni na da gijer de ngandi dum kono jara ta en jalindir hande dandugol pullo futa on ngal guriwal warede ko hondo landi kama ko no pullo hisirta do anda fiyonu be fulbe wondu be dumbu ya fo ay goto ala ka warede fiyonu be ala ka nangede ko parce que be do be tangini be gayniribe kasi ala problème ma en tungal ko modjo e yewtata ko anduden ko fo en baddina tungende hitande 2025 fewndide do torode jama wawgol sendutugol ko ngirdi no buri on andi si tawi hunde no burma wawatande famude e si tawi tun hunde no burma mentalité wawatande famude o andi porto holortake fiyo pullo lamo ka dum don ko go don andi union africaine do holortake fiyo pullo lamo dum ko didi tamme ngel nations unis be holorno de ben amerique ben kadi holli en ben be holortake fiyo pullo lamo dum ko nay piji boysi mi sifani ke on do don duwa andude pay ko sare wana ganyomo ko burdo on andude ko woni ko ngarde leydi ndi sabuna bawto katawi hakkilaji no burda pay ko sare ko yesojo nawno wadi dum goy pay ko sare ko jentetedo dum ko go pay ko sare ko lando ko hirnange ka furnange nano e nyamo do muti dum pay ko sare ko ardotodo wana ardetedo ça c'est clair hande no wata andude dum kono yeso o ngando e pay ko sare ko lando fiyon wadi simi yewti dum hande so yimo ko babe buyno jentiye na faayere goy wana ittere yila wana ronko gol ko wada ko andude ko yewtete konko haqiqa no wonde jiyal dans ce cas je vous informe fulbe futa ben
na onon hinnata yo heƴu ko kamɓe heƴinta on ha konko ittata on ɗon ara torunde Allah no walla kono Allah yiɗa fofuɗo hay nelaɗo ɓuraɗo yiɗe don o combatuno o waɗi combat kono combat préparaɗo combat wakkilaɗo ko ɗum buyno ƴetta exemple e nelaɗo kono nelaɗo na yerujo men Mamadi Doumbouya hande portoɓe ɓen e américain ɓe ɓen ɓe wontidi e makko on paɓe prévenu min taw holor ɗum joni noon kono ɓuuri ittugol yila e nde yittande wonde arde ɗo organise élection kanko tigi ka o présente to kanko Mamadi Doumbouya fo no andi ɗum rewa so maninka ma ko nantata e mum foppu no andi Mamadi Doumbouya ko wonowo candidat ka ɗon andi ɗum oy tunde balɗe ɗo fi ɓe hulli e men inni o yimɓe ɓe labbe sokku ɓe yalta e ɓe yawno toon ɓe hulɓini jama on labbe ɓe naɓi toon kugarje kono ay labbe heɓuno faami jooɗi heɗi gotal fellali toon ɗum ko miɗo weltani sukaɓe labbe ɓe sabu ko ɓe jentitilan kon sabu na neɗɗo tan daarirumo ɓernde min hande miɗo wawi tippade Conakry o leer ɗo ni miɗo wawi yawde Conakry mi sottina piiji buy mi famina on piiji buy mi andina on kadi piiji bus ɗo hande noddeteɓe inna yaw Conakry sulsta noode hande tippoɓe Conakry tunnade kaso par ce que tagaɗo komo anda on no yarantamo o anda noon sa fiɓimo ka fiɓatamo ɗon o busata ko ɗum mankani fulɓe ɓen Ousmane Sonko o haɓɓu Macky Sall o haɓɓimo ha tawi Macky Sall wata gertade tawi busata tawi memminotako wallahi si moɗo haɓɓi goɗɗo ittata sina hara ko cula batti ɗum yo laaɓan on poyi si a haɓɓali ko wonɗa gerrude kon a wata memminade fiyo laamu Doumbouya ngun tabutu ko selludale mo haɓɓi o haɓɓimo ha ngaɗi ngas tawi memminotako min observi min jonni hakkille o ari andi taw silamo ari do ande ko ɓe ari kala politicien jono doit heɓude ko wiyete kon influence au sein du gouvernement karamo koma kanko on ma jannude hay so tawi mo waali ka ɓoggi safalji o anday duuɓi tati minen meɗen andi Doumbouya no faljude jama on jaɓali famude wallahi min ndi karamo ko ma on ka duɗal hay si tawi ɓe waali ka ɓoggi sa falji ɓe faljitete par ce que kamɓe ɓe andi ko kamɓe woni karamo ko ma kono si tawi hande ko jannanakuɓe ɓen faljitata karamo ko mum andi ara e karamo ko maɓɓe famali ara eɗen tori Allah ballal inchallahu Allah ko moƴƴo Allah ko ballo Allah ko yiɗoɗo wakkili ɓen hiɗen wakkili duuɓi 10 e duuɓi 60 jonno hokkitani duuɓi buy jani ɗi andan ɗon hoore mon hiɗen combatude fiyo sanjo Allah waɗu ɗum ko newi kono Mamadi Doumbouya taw ngol laawol ngol fokkitirɗon ɗo on ittirtamo ngol de sina hara ko Allah faabi onon tigi noon ɗon andi ɗum joni ɗo ko jama on ɗaɓɓu laawol wiyetengol tawa sensibilisation ko wiyete kon dialogue ko gonga Mamadi Doumbouya arta ko ɗum ɓe woni argument maɓɓe on Mamadi Doumbouya arta fulɓe no warede o ari o tawi fulɓe no warede continue a fulɓe no warede joni noon ndaren no fulɓe ɓe ŋacciri e warede c'est ça notre lutte d'abord ko ngol laawol duwaɗen pirande fiyo pullo daɗu en tan Alpha Condé miɗo tawano e wonɓe felude Alpha Condé wiya ko fi pullo wona ministre de la sécurité wiɗen ko fi en ala ka administration wiɗen ko fi ala enen en ardaki ɗo e ɗo e ɗo ko ɗum waɗi ma ɗum pullo waretanoke famine. Dans ce cas on a capté cette histoire très dure très fort. Rappelez-vous ko yimɓe innata ɗo Guinée Sénégal na gotum kala ka wonɗa wuro fof ko wuro beyi ko wuro beyi wuro baali ko wuro baali wuro nayi ko wuro nayi wuro wona wuro ɓura wuro o famine sa woni kayinde ko wuro marɗa ka hoore fello ko wuro marɗa nayo jooɗo ɓe jonna on esprit paresi mais ko enen tigi duwa sincugol laawol men ngol Aliou Ba hande ko neɗɗo wakkiliɗo kono o heɓali taw yimɓe dariɓe wakkiliɓe ɓawo makko ko yite ko lobbying no yurmi moƴƴa
yo Allah hisimmo yeso ittay kumpay ko moko ba wakkiliɗo teddinaɗo e golle ñol kanko Aliou Ba yo Allah hokkumo barki yumma makko hisinamo yaltinamo yo masibo mo woni taw kadi ara ko victorieux en fait hande Mamadi Doumbouya ko ber ko humpitiɗen ko awto ka tawi mi haala ni noon taw ko nden toɓɓere fuɗɗorten ɗo siwa en jonde yimɓe ɓe yewtere e en andi Ousmane Gawal vision makko ko hendagol o parti FDC mi andi ɗum e mi yingol laawol makko hanke yi ko ɓe yewti kon kindiya kanko e ɓe jokkodiri yuɗen enen en tawta ɗum few e wata tawtude ɗum jon noon kanko mo haɓɓiti o hendoray ɗon doole ele ɓurɗo ma doole o sofinte jon noon mo wima ɗum laatotako joɗo habboɗa ko arta kon hara hino hawni e en fait ɗi congrès ji ɗi wonɗon nande ɗo fiiɗi yo ɗi laato dalle mois de janvier ɗo kon ɗum woni plan kamɓe Ousmane Gawal o hon ɗum woni plan makko on kanko Ousmane Gawal hon ɗum woni miijo makko ngon Ousmane Gawal yaltinno audio ka o holli goto on tawata sina min goto on tawata ɗo sina min e o aadi o lorray ɓe bonnowo on bonnay seede hande Ousmane Gawal jiiɓi piiji buy ka woni dow to mi aro yay sifana gollon ɗi o kali piiji buy o holli laawi buy emo wadde kadi yewtereji buy o senko tawata jama on no humpiti walla woɓɓe humpitaki kono noon yo andu tum mbeɗe mbeɗe wawi wonde saabu o yewte dow to o hoolaki noon kono ko ɓe wiyata kon o koɗo no raɗo mbatula mayi tum piji ɗin no c'est à dire buy yahay ɗo lawol Mandiang Sidibé buy yahay lawol Mandiang Sidibé nde hutande wiyetende 2025 kon tawi hawju ko Allah moƴƴi mo hawji o bonnay na ko ñenti kon fof woopi ñaari on si ñentike dowru boy ma en tum aduna on kala ko waɗɗa andu to a hettay. Dans ce cas, rappelez-vous objectif maɓɓe on c'est comment récupérer cette partie qui s'appelle l'IFDC. Je l'ai toujours dit haut et fort. ɓeno wiyoɓe ɗum laatotako fof hay lagine ɓe aratagol ko hay lagini sa inni ɓe hande ɓe aru ɓe arata hay jeejuɗaɓe hay foduɗaɓe hay rasiruɗaɓe ɓe arata ɓe aratade woɗɗitiɗo lefa bota ka wuro en suti ɗum ɗum hiɗe reeni tout le monde voit ça hande ɓe hooreɓe ka IFDC wallahi seede Allah buy e maɓɓe no négociude fi tawede gouvernement d'union nationale kono ɗum fankini ɓe andi min nata laatoto ma laatotako min nami woni place Allah on andi min ko ɗum duwa ɗon mi ƴettude ko neɗɗo yewtayɗo ko humpiti taw ƴettan e comme militant on fami wata on ƴettan fi ɗum ƴettelan en tant que neɗɗo wonɗo ma humputude ko woni feƴƴude e nde hitande 2025 min mi yennata ɗo hay goto kono ko wonɗen ko yewtude ɗo wona ko wonɗen hottade wallahi wona ko woni wiyede ɗo ototo woni ko hunde tawde ko réel ko waɗa ɗum sur la table no mi hollirno noon ɓe nangay foninke menge ɓe nangi mo no mi hollirno noon Aliou Ba yo ɗaɓɓo gardi ɓe nangay mo ko ɗum tun woni o yewtude ɗo ɗum na e hoyre ma e guere min kala ko mi waɗi ɗo ko giggol e gikke ma ɗum goto alala yoɓude o risque momi woni ƴettude ɗo ko min woni mo ƴettande hoore a wona onon ko ɗum waɗi simiɗo avertisude on ko fiita waɗo e juha on innon nde hunde waɗiɗo ari menen min ganda kadi miɗo andi noon so yiiɗon moɓodirde jento ɗon ko par ce que ɗon andi ko wona kon yewtede ɗo wona ko wona hottede enen ko wonɗen pirande ko fiyo leñol pullo fuuta tan hanki no oɗo noon so continue noddirgollal ni o tampinayɗan habbami jonna yimɓe ɓen konngol ƴetta ala dans ce cas rappelez-vous enen fulɓe fuuta faalaɓe laamu ɓen hay fu ala ko préparuɗen fi hendagol laamu taw ala
Nyande gore mi do hedo Ousmane Gawal parce que ay gagno ma on ko ya gentomo. On fami. O wi ko tawaɗo ko sendete o heɓata geɓal enen fulɓe buyno ton ko wona ɓe gollinede joni noon ɗen faala fulɓe gollanay ɓe par ce que ko ɗum waɗi simi rappelle on stratégie Ousmane Sonko souvent mi ƴetta exemple e piiji feƴƴuɗi Sénégal ɗo ɗi tawata minen meɗen wonno influence e nder mum meɗen humpiti ɗum mi woni o yewtude ɗo weltano ɗe maître Amadou Bela ko kanko holtinimmi ɗi conci ko giɗo men ko ɗum waɗi expérience o min jangi minen komin sukaɓe marɓe analyse mimo ko baɓe ɗaɓɓoɓe laamu buy nodday lan ɓe ahoda yam ɓe anda piiji am ɓe wi himpare no liɓa leggal kono liɓata bantan ko ɗum tun duwa ɗum famude ko wiyoton ɗo Dumbuya yanayi Alpha Condé yani ɗum nafaali en hay Dumbuya yani sen préparaki en yanayi enen tigi na ɗum woni objectif on enfin ko yen prépare hara si feƴƴi e Dumbuya ko enen arata c'est l'objectif ɗum na innugol na sansugol lando on woni probléme on ndi ko tawde si tawi Dumbuya wi est ce que ko pullo arata c'est ça l'objectif ko ɗon mi faala yen focalise na innugol tun yoɗo yahu Alpha Condé yahi daare taw Sékou Touré yahi pullo arali Lansana Conté yahi pullo arali Dadis Camara yahi pullo arali Sékou Ba Konaté yahi pullo arali Alpha Condé yahi pullo arali hande ko 5e président on wonɗo Mamadi Doumbouya na yen toro yo feƴƴutun e Mamadi Doumbouya hara kadi ko maninkaji ma goɗɗo go arata hara wana ene c'est ça le cas min no pirir hakkilta pirir doole ma ala hay hara gere lannale ono non ɗon hulɓini goy ono no wawɗon ni no hulɓini ko tuma noon tawɗon lanni o o yaali hande RPC hande ɓe ala e président parti acce andon kon no feƴƴata janvier si yewton noon fi ko woni ko harde yeeso par ce que hande sa nani yefdg ko selludalen hari selludalen ko laggine tout woni ay suudu makko ndu liɓama wiya hande mo exilé ɗon andi ka ɓe ɗaɗi selludalen no ɓe wawi ittude o parti politique yefdg ana ɗon huti ɗum goy par ce que ɗon huti haaju kono ko tuma ɗum waɗi on suma non kadi aron wiyon ayi woyyo hey ko heɓuɗen harale ɗen andi mi yewti o mi fillitanike on se ko darnata parti ko fédération o kono hande so jetti fédération Sénégal a yiyata ɓe wola fédération Sierra Leone a yiyata ɓe wola fédération Gambie a yiyata ɓe wola fédération Libéria a yiyata ɓe wola d'ailleurs ko honto ɓe affaiblini parti FDG je vous dis ça. Je vous dis ça aujourd'hui. Quand on affaiblit les partis FDG, on va là les points. Quand on a des délégués spéciaux, on a yalto. Mais non, on va les tromper, on va les manipuler. Mo irti manire, irtu monire. Quand on souma on a natano, ndare di vidéo di tang, quand on a wadde délégués spéciaux. Mais wana hunde mo yere. Jama on sali famu de kamantal mi andi hani jama on ali pré ka délégué spéciaux wada donc don be affaibli ni parti di politique ni parce que tawi préfecture et sous-préfecture fap ko Mamadi Doumbouya jogiti hande non momango hewti woni RPC woni IFR ala jogiti do ko yete kon e représentant au sein des régions don taw be wadi jono be menace kadi ittaɓe ɗon tous les anciens maires ɓe ittiɓe hande ay chef quartier ɓen ɓe itti honno waɗi ɗum ko par ce que ko ɗum woni hollugol force de démonstration Mamadi Doumbouya mi sifani on o wi o ala droit waɗugol l'erreur du passé ko Dadis Camara e waɗi ko et n'oubliez pas fulɓe Fouta no heewi ka entourage Doumbouya anduɓe lan andi on andi jikki mum andi faale mum ɓen no heewi ton ben no andi min miɗo andi je l'ai toujours dit ici ɓen fulɓe no heewi ton kono ɓe meeɗa yaltutude kono ñandego ɓe yaltitay jama o yiya ɓe anda ko ɓe enfin je vous informe que ce que vous devez mettre en avance ko duwaɗen ko ande ko honɗum fewndi waɗe ka hakkille mum Doumbouya ko candidat
ko ɗum ɗon taw duwa waɗede en ligne joni noon ko honɗum ɓurno aninde ɓe ko watta selludalen tawe e ɓen candidat ɓe joni noon ko ɗum ɗon duwano ɗen yewtude na goɗɗum go c'est ça qui est plus important joni noon an andi ko feƴƴi kon Tchad d'ailleurs ɓe haalana on ɗo hino plan Dumbuya taw ko wiyata kanko wana kanko suɓi wonugol candidat ko guinéen ɓe ɓen suɓimo ko ɗum waɗi on heɗike o discours fendane makko on famali ko woli ko wallahi par ce que neɗɗo naya piiru tun e ngala doole andugol piiji gono ton ɗon fandani ɗum Dumbuya o soodi arme moƴƴa on fof on yii ɗum ko dari ko pale kon on yi kay ɗum ko soodira wana fi goɗɗo ko fi men joni noon andi Dumbuya ko wonɗo wonde candidat e nder ko faala ko wonde candidat je vous avais appelé de ne pas accepter que yo Dumbuya wonu candidat hara selludalen tawaka joni noon Dumbuya ɓawto ka o andi duuɓi tati e lebbi o wawi raɗade selludalen e nder duuɓi ɗiɗi o wi joni 2025 ɗo mi waɗay candidature mi azuta komi faala kon e komi faalaka kon komi candidat na noon kanko wowli dey Dumbuya wolali par ce que ari o nanayɗo woɓɓe no wiya meɗen ngabbi kon ɗum Dumbuya wolata min ni on kala ko Ousmani Gawal woli ko ɗum Dumbuya nelimo wonande mori konde ma Ammara Camara fo no andi kono on faalaka reconnaissude ɗum min ko ɗum ɓuri sattude am joni noon min faale an on hari wana yo Dumbuya waɗu candidature o wona légitime n'est-ce pas hara selludalen tawa kay ɗin élection ji joni noon e hitande 2025 nden on jaɓali faamude Dumbuya waɗa e élection législative communal présidentiel hara ka wonta candidat mi ƴetti exemple on ka feƴƴi ɗon Tchad min c'est possible wiɗon c'est pas possible goɗɗo wolanayi on fi politique guine ƴetton Allah watto nder ton Allah ko gonga Allah ko Allah existe ko gonga mais fame ko wonɗen kon pirande ko on ɗum joni noon Ousmani Gawal o wono yay candidat hara ko kanko e Dumbuya poɗodirtama o ɗowta Dumbuya comme no wonata anniversaire de Dumbuya c'est ça la question c'est ça la question ɓe prépare ɗi parti ji ko ɗon yiyoy toon ancien ministre ɓe puy no créé parti ji ɗum kadi feƴƴedal nde hitande 2025 si faut ɓe prévenir ça ko ɓuri ko mettude fop hiɗe reeni ko ɓeya woni évolude dans l'avance enen ɓe jooɗi ɗen fanki iɗen ginnano lattako Dumbuya holli e na o Dadis Camara ko hitande wotere laami tawi ɓe waɗimo kural Sékou Ba Konaté sikki ko lebbi o laami tawi o pottinama oɗo noon il était bien préparé, il avait un agenda Thierno Monene Mbow avait mis en garde o ini oɗo no mari o agenda tel et tel et tel et tel joni noon laaɓani en Dumbuya ko candidat e candidature makko on plan maɓɓe on selludalen tawetake par ce que en yewtuno law wiwɗen ay fiyo air Guinée fuɗɗama yo président selludalen yahu darto wiya kañum ɗum ko dossier fenande hareno ɗum landi joni noon ka ɓe tandanno président men on piège ɗon ɓe holli président selludalen no tawa e ko yeeyi air Guinée président selludalen daginani ɓe nden fenande hande ko ɗon ɓe ɓarori hande si président selludalen hewtilla Guinée ko nde hitande 2025 ɗo ko probléme justice ɓe jogoto hatta noon saabu selludalen hatta élection waɗa saabu selludalen haɗata Mamadi Dumbuya organise élection législative saabu selludalen haɗata Dumbuya waɗa ko faala ko ɗum waɗi neɗɗo il faut savoir qu'on ɗum prépara c'est la seule question que je vous disais mais non si président selludalen anticipali fi justice la Guinée on ko ɗon ɓe ɓaaroroyta ɓe waɗa ko wiyete kon élection joni noon hande ka Dumbuya wi ɗo élection o ko 2025 joni ɗon handi ɗo Aliou Ba ɓe wi taw ɓe condamnaymo ko wiyete kon 2 ans de prison ɓe wona mone Aliou Ba mais monete Aliou Ba heɓu dole kanko e Dumbuya ɓe waɗa candidature ɓe waɗaymo non komi walantan ko ɗum wallahi goɗɗo wolanta on ɗum o heɓata blogueur jo wolanay ɗon ɗum jamais par ce que ɓe anda le blogueur non pas au courant ko tuma wiya ɗo selludalen bon c'est fini no Ba Mamadou waɗira noon
joddo non e innugol ndare mo jokken dum no min misali min tawaka e dum Dumbuya si o déjà do ngandi oppose ay candidature makko dum c'est hors de question fappuno andi dum jonnon plan makko Dumbuya on o libirali suudu selludale walla o radimo ko juste fi o wonu candidat jonnon Dumbuya wona ay candidat o wada système Paul Kagame ngore men Aliou Ba hande ko wonde wiide do il est fort il est en prison joni 2 ans be wadi mo do 2 ans Dumbuya so lami ko do wada refondation no andi ko no watta ka constitution keso ton so ndongo la moto do 8 ans ma 6 ans ara ko no wawdo fu sérieux ara ko buri ko mojjandi on ko do wadi simi wi anticiper ko yete ko dialogue en personne fita de élection jilato so etike ha Dumbuya watti hore mo légitime no mi haliran non le 31 décembre c'est jodike ha Dumbuya active ko yete ko légitimité c'est-à-dire il est élu par des votes hara no voto woni siko gonga ma fenande ça ne me concerne pas hara c'est très très mal pour nous mais quand tout me mari comme yalla c'est Dumbuya woni dans les électoraux woni élu parce que mon mari force frappe gol kala ka fala déjà on yiko jabi mali kon o wi Mali e Burkina et Niger kambe la Guinée nabe habu dube en faut de ngandi ko mbodi ba Dumbuya on connaît donc enfin rappelez-vous que si tawi e wel syndiqué déjà e wel syndiqué déjà 31 décembre fait imi ala non kadi ko arata ko do feddi hande si en jodike ha e no be wadi ni délégué spéciaux di ha parce que Dumbuya il a bel et bien donné après la transition c'est la refondation après la refondation ko retour à l'ordre constitutionnel jono si be wadi dun don Dumbuya woni candidat selu dalen tawaka hara IFDZ mai hara c'est fini jono Ousmane Gawal no anticipe de fienda golon parti si tayo wona li candidat o do tira Dumbuya on parti hara c'est fini pour nous hara ne ko ne woni on dara en perdirino perdirde ni le 31 décembre hara don jodi gay don tonya alla mentalité ala jono ko watte se gandi dun don ko ma dun don wada plan mengo ko yendaru no tawire den e institution ji di fap min naminde ono daro be lambe marbe din capacité ji parce que taga do fop si tay o miji tan ko na ko wade de dam si no jouer de ko yo nyama mi nyama hande plan mengo mi yonde hitande 2025 ko don dare no hisiren hara o armu ko addara nayne pirete parce que Dumbuya o wona na pullo wona na maninka wona na forestier wona na landuma wona na kisi Dumbuya kala darti do mo ware Dumbuya sa ala mone makko a woltama ko boni ida dadi da hisi kaledi lagine goddo kina batama tanke da don ida fala wonde contre lamu makko ngungo nada jahannama mayma e ko dum woni force de démonstration on nanali Morisanda ko yewti ko wo Dumbuya lami ke jetti lamu ko jonni civil wo ko civil be ben woni kalamu ni on yal dum Morisanda o premier ministre ko civil ministre d'affaires étrangères ko civil e mari argument solide Dumbuya wi o kanko pouvoir to mo jogiti premier ministre makko na militaire. C'est un argument très clair. Et bien, militaire, be dono fala onde premier ministre. Wano Amara Kamara, wano Djiba Diakité. Aliou Ba, mi sifano na enen soki Aliou Ba de. Ko mama di Dumbuya enen ko wawno den. O si tawno de marno dole manifestagol. Immo, wakilo, determino, soka, mobilizo. Hara rewa soso, rewa maninka, rewa foresi. Aliou Ba yalta ino vainqueur. Kono wallahi, ayen imaki, en wallalimu, en determinaki. En joni dirali jude fe condamna Aliou Bara na fi yo wolu fi politique lagine ha Dumbuya lamu o jodo après Aliou Ba continue à wadu gol meeting go dénoncer tu vois c'est tout hein ko non tout fait kata rien que ça biddo gorko wakili do ngeba tabuli dido foni ke menge Aliou Ba e jeunesse mengo yimbe wakili be e nyamali ngenari joni non menen imma de fi défendu gol hore amen taw c'est-à-dire me wonta fufa la fube lagine dum ta goddo habbo dum ta goddo habbo dum no fije ta goddo habbo dum no fese menne me wona ta sabu kanyo ça c'est clair donc la Guinée kona ko wade den sendo de siko prison siko pouvoir parce que mi ala ni on enen ko lambe nayda po belam donc hare buino fala yewtude ber ko mi yewti do kon burbe en andude wawbe faamude ko faamuden kon beydondiren kadi e fi ko woni kon fejjude ka leydi men mo kala heba do ko yewti seeda harana e hoore gere
e piro ay hakkille goto wana hakkil voilà quoi min miɗo yiɗi on faamu arana e hoore guere de son famali ko faminta en ko ngaray bon wonɓe noddude eto fino tawtira e ɗi lumaji wiyeteɗi ɗo comment on appelle ça kala faalaɗo participe de voilà programme ji ɗin hara no wawi participe de nodda ka 78 142 62 28 e hoore teddungal e needi ay ɗon andi e saji ɗin fof haray mo kala no mari ko jonna avis ji mun ɗin e hakkille mun ɗen e fait programme ji feƴƴayɗi ɗin ka leydi men oui allo assalamu aleykum aleykum salam on jarama nana toon pay ko sa ɗay jam yettude allah boy ayo mi andi hari ɗon jentade men konno yiru ɗon ko fewndi kon ka leydi lagine kela minute nan buyno noddude no faala participude acce hakke voilà noddite yaafo ɗon buyno faala participude ɗumaji ɗin voilà kala ko yowolu ko andi kon buyno noddude ok feƴƴani bon voilà rappelez-moi au 78 142 62 28 allô allo oui way goto way wala ɗon yettude allah ko yo ɓeeɗo ko lagine woni en noddude ara crédit ji maɓɓe ɗillanni aton noddude on waɗa crédit de ɗon andi ɗuma on no woɗɗi oui allo allo assalamu aleykum aleykum salam pay ko sa no yiɗa jam ɗo yiɗon andi mi ɗo direct ko ɗum waɗi simi noddi koy ok en jenti o noy ko no yiɗa jam ɓe gunde fof no jam allah yettude allah alhamdulillah ko intervention mi faala waɗde ɗo par rapport e justification mon ɗo yewti ɗum annda ko débat hankiji ko hannde komi daari watten ɗo ko 4 heures de temps par rapport mi hendagol mo ga quoi ok joni mi faala intervende par rapport e situation Guinée on quoi donc ko fiino ko wonno e yewde fi alaji sellu ko mi faala ya ƴettu histoire goto nana moƴƴa komi haalanma ko noon nami nde won ɗo wolande ɗo ko jamala Guinée on fof kala jentiɗo exactement Diallo Teli yanande grand ɗo ko noon tungeɗa ɗo koye antenne won ɗon d' accord exactement minnuma Diallo Teli ko Dakar ɗo immi e Guinée Conakry ko Sékou Touré ƴettimo ɗo de nayi mo Guinée Conakry faami donc alaji sellu hannde ko woni Dakar ɗo so déplace ke ɗo yehi o tawa e Dumbuya ça revient la même chose alaji sellu suudu makko nun ko liɓa ɗon nden hay ngiiru ŋaañaaki faami manifestation hay hunde waɗaaka alaji sellu nanngama ɗon otage pendant des mois et des mois hay e gooto waɗitaaki ɓe hannde si ɓe yimmi keɗo ɓe yehi ɓe sokaama ɗo hannde Guinée hay e ngiiru ŋaañataako hay e gooto wiyataa ko yimɓe ɓen inata tawani ko ɓiɗɗo gorko jooni en annday ɓen ko mi faalaa ko a ƴetti histoire Diallo Teli o après mi noddema janngo pour avancer quoi par ce que ko otage oɗo woni en nanngude no Sékou Touré wonno e gedde no ngoɗo kadi ko non woni wadde kono Sékou Touré wanno ko annduɗa histoire ji ɗi Sékou Touré waɗɗi no ɗuuɗi trop mi wawata ɗum gaynde ɗo par ce que ko mi waɗi vivre mi nokki e Diagne Bey mi nokki Diagne Bey mi nokki Diagne Nayyi mi jooɗi ha soriraɓe an lessi e yandi lemun ne ɗum fof c'est du passé ça Doumbouya n'est pas comme Sékou c'est Touré des histoires qui sont très importantes Doumbouya n'est pas Sékou Touré laissez ça non on ne peut pas laisser le cas de Sékou Touré parce que Doumbouya na Sékou Touré onon so ƴetti Doumbouya waɗimo Sékou Touré ara on falamo toñude non komi innuma ko woni e wadde konko ko on ɗo waɗayno kon woni e copiade o waɗa en fewndo o waɗa ko on no Sékou Touré waɗi ko annduɗo histoire ji no ɗuuɗi trop min ma wawata yude ka téléphone ɗo mi wawatama jokkande yewtugol siɗum ɗo ɗen par ce que ça va selludalen yeyi lagine yaha lagine Doumbouya gayne dino e selludalen min mi salaki o kanko o wawata wide o gaynde selludalen de ha ka on ɗo selludalen so en Guinéen comme Doumbouya on verra la suite nous dira d' accord en tout cas nous on continue la sellude c'est que déjà par A ou B ñalande hewto hen si Allah jeɗɗo jolɗo ke juule selludalen ko duuɓi jelu mari
no na dubi ko jogi ko wadi hakko no mi landi tun andi fodinde da inna hunde no arde sifondiren tun dandi kur onno wiyete ka ainsi ɗuma onno fi posgol candidature ka duuɓi lagine ko duuɓi jelo happa no mi jogaki ɗum noon nden constitution guinéen mi anda joni ɗum ɗon anda ka joni on gara yewten tun par ce que andi kon waɗi simi wiwma ɗum mi anda ko on to haaɗi kono ko constitution régime militaire joguiɗa fewn ɗo si tawi ouais na constitution régime militaire Doumbouya peut être comme lui de Tchad non Doumbouya ko jattuɗo laamu jooɗi de ko jattuɗo laamu jooɗi mais bien sûr na constitution o continue par ce que waɗo modifie constitution makko o impose loi makko joni noon enen kon ɗum haadi en ɗum donc ɗum si tawi arɗo enen kon ɗum haadi en ɗum enen kon ɗum haadi en ɗum haɗi hen kon ɗum haadi en waɗugol ko Doumbouya waɗi ko non c'est que on ne peut pas se mettre au même pied d'égalité de ce régime parce que andi yeyɗa compara Sénégal ɗo ɗen e Guinée alors on ne peut pas comparer deux régimes qui n'ont pas les mêmes capacités mentales ɓeɗo ka on ɗoni o depuis au temps colonial kamɓe c'est une régime mo anndanɗa hoore ma ɓe meeɗa e dictature meeɗa existe kama ɓe ɗo de donc la Guinée nous avons hérité la dictature ok joni noon ko ombo walliti fi on dictature gasi joni on dictature mo Lansana Conté waɗi ko ombo walliti ɗum yo ñiiɓu non Lansana Conté waɗali dictature par ce que il a essayé non c'est pas une dictature parce que il a eu à régner c'est que ce régime militaire on est d'accord mais il n'a pas fait la dictature mais Doumbouya c'est pas un dictateur non il se comporte alors comme un dictateur parce qu'il mais joni noon ko honɗum Lansana Conté waɗi ko Doumbouya waɗani voilà mi waɗali ci Lansana Conté andi ko joni parce que c'est yewtude quand vous dites que Doumbouya c'est un dictateur Lansana Conté au moins il a fait 24 ans au pouvoir ici woduno le wallitiɓe mo fi on dictature makko ñiiɓe régime jettaɗo Guinée o ara déjà ko jusqu'à la mort minen min wiyaali ɗum de non je demande si c'est éternel ça dépend et la régime non tous les Guinéens ont le même droit au même pied d'égalité o kala no foti wawade joɗade jullere nden c'est quelque chose qui a été partagé par tout le monde mais pouvoir Doumbouya ngo c'est partagé le gouvernement est composé de tous les ethnies non joni comme woni premier ministre chef de gouvernement actuellement qui est le premier ministre chef de gouvernement mais le fait d'être un premier ministre chef de Guinée gouvernement par rapport à la situation actuellement pourquoi il a géré ce qu'il n'avait pas non Doumbouya tout ce qu'il a géré il a respecté moi je te dis ça non tammoɓe yewtengo e wattu mo fewndi ɓen on na o wattu ɗon ɓe jogii ɗon ɗo kamɓe koɓe wi si wattu o yoni o wattu Doumbouya koye hoore on ɗum wondiri non min koye hoore honɗum o wondi c'est par rapport à leur constitution par ce que kanko droit makko o présenti o wondi ko wodata non ko par rapport e loi mo tegani hoore makko par ce que kanko ko kaydi winda o jangi kana asi ko kanko woni waɗande ɗuɗo hoore makko kono kanko woni hoore joom non c'est des brouillons c'est-à-dire c'est comme si hande sa ƴetti ɗo payko ma joni a windi brouillon a annimo yo janggu ko a daatu kara ko a yandi daatu kara ko ene woni janngude daatu kara wana Doumbouya de non kanko wona ɗo jandi ko ɓe winda o janga on ɗo ko wona ɗo e janggere na décision makko woni wadde o jangga e ha o gayna ko nar na ɗum woni ka ɓernde makko ok awa gasi joni min weltanike on andi ɗo sino yewtede mo kala ko yo yewtu ko tañƴini kon hara na yeddodiral par ce que wata wonande volontaire ude wotere actuellement ni dis-toi que Sékou Touré no yaaruno noon exactement oɗo ko même régime woni yaade par ce que ka on ɗo ni sa imi kay ka men ka région ji toon ɓen ɓe changi administration maɓɓe on systéme on fof Sékou Touré ko ni yaaruno haɗi en tout cas susata wowde inde Sékou Touré ka ɓurure pour te dire la vérité ok oɗo noon goɗɗo susta wolde inde makko kankadi ne waɗɗiɗo haalandema awa gasi awa on jarama d'accord merci sengare wi Doumbouya ko Sékou Touré mi jaɓata ɗum non de je n'accepte pas ande Doumbouya e Sékou Touré ko inde wotere mari continuez à nous rejoindre au 78 142 62 28 siko criminel sina criminel min mi anda hono andi ton allo oui assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam
Payanga Sare, Payanga Landade Apele, we c'est Bari Amadou Djego. Ah, anki ko anno di donné. Effectivement, quand on a communauté. Ok. J'ai écouté votre live tout à l'heure. Et bon, vraiment, mes weltani qui ont dit, mes weltani ont besoin de bien et mes weltani ont dit moi. Merci. Ok. Bon, il y a beaucoup en attente pour appeler, mais tu vas la résumer raccourci. On croit. En ce qui concerne le Comité national de rassemblement pour le développement, et appelé CNRD. Donc, c'est ce que moi j'ai à apporter, c'est ce qui s'est passé. J'avais précisé une partie, mais vraiment, c'était au niveau de collègue, mais moi, Allah Ta'ala, on t'a dit, Gary Boto, parce que les idées pour faire attaquer Palestine, Israël, les idées plus du faux. Donc, ça y est, au coup de feu de jetti. Déjà, d'ailleurs, nous, d'ailleurs, n'a bébé, au bout de la bébé, ma demande, non, Kogonga. C'est-à-dire, il y a un collègue actuellement, c'est-à-dire, à l'unique question, pourquoi il est Monani Doumbouya? C'est parce que nous, personnellement, c'est parce qu'il n'a pas honoré ce qu'il avait dit. Nous, c'est ça que nous, Monani Modan, personnellement, si on honore ce qu'il avait dit, il n'a aucun problème. Wallah, il n'avait aucun problème quand même. Be militaire be watbe coup d'état fo Afrique do comme bo honori ko woli ko. Be militaire be Afrique do fo honoru do ko woli ko ya yi Benin tout à Benin watbe go Benin do par exemple celui qui vient de Benin comment dire Benin do il a honoré non. Ok. Il a été un exemplaire pour les Guinéens et pour l'Afrique, je pense bien. Ok. Alors, voilà. Ah bah, mais weltani kema. Ok, en ce qui concerne maintenant Kanko Doumbouya, il n'a pas honoré ça. Ça c'est un. Deuxièmement, c'est ce que tu viens de dire. Il a racheté les peuples. C'est-à-dire, son Ari au Detti, au Soki, au Bonani, au Fio, ça y est, au Falaka, Nafi FDZ tout. Ça y est, au Falaka, vraiment, il y a Godon, Rubato, donc, ayo Aritao, c'est Godon, Yurmini Birama, Yurmini Nene Gotabe Mabe, Antigri, tu auras du mal à lui faire du mal maintenant. Parce que ni hande wana ni bawu dara dusmalga wana ni FDZ fou wari ko FDZ wala ta don tigri hande kadi il a déstabilisé pouvoir mengo ce que nous pouvons faire on ne peut plus maintenant ba ben tigri ils sont corrompus maintenant wari o tibe ko kambe tigri o corrompus déjà hande kadi contre gambe gabati wiri di tajama. Donc là, Allah Fabo, les Indiens Fabo, Imbeben et Fabo, Kala, surtout nous qui avons les mamans et les papas qui vivent là-bas, c'est-à-dire le Yurum Yaf, le Yurum vrai. Mais Allah, Wallu Kala Jud de Moto, Allah, Torikema Fatikema, donc voilà, Jules, Jules, de Foutore, Allah, Bouti de la Guinée, Bouti na Kala, Lady Kadivoise, ils vont de faire la Guinée. Amen. Alors, merci beaucoup. Comme il y a trop d'appels. Merci vraiment grand. Merci beaucoup, mon aîné. Ok. Allô? Bon, quand on dara ça, même, Belando Towoni, il y en a même qui Doumbouya moni défendu. C'est bon. Vous le verrez la suite. Enfin, on donne au Yida Gonga. John Sitawi, elle est. Au Sekou Touré Doumbouya, comparé. Alors, nous sommes faibles. Enfin, venez. Non, je soutiens à personne, rien. Moi, je ne vois pas de ce que les gens veulent. Moi, je dis en 2025, je dis que la vérité est ce que je vois. Allô? Allô? Oui. Ça va? Et ton mango n'est pas petit, hein? Allô? Oui, ici c'est bon. Oui, ça va. Ça va bien, désolé. C'est tout bien. Quoi écouter what là? Non, là, il perd. Ok. Oui. Ok, amen, gentil. Yo no yimbe ben kono soutenir Aliou Ba be acci mo soka goto ala yaltu de defandam. Non, normalement ko noddanno kadi ko dumannano hanki do gon. Normalement jamal do no mobilisade moƴƴano ya daro. Dandi no be ba ma dandi na mo
ah jarama albarka allo attends noddude on danina téléphone ji ɗin takkomo on andi les gens doivent comprendre c'est lui qui défend et c'est lui qui dit quelque chose andi on fama la Guinée on fama stratégie ji ɗin no woni ardude non parce que la Guinée ça va être le plus compliqué si on change pas nos stratégies ça sera plus compliqué voilà allo Bay Bonsare on jarama nala to yettude Allah ay no marsude jantum alay fala mo am yettude no sedda mi ala ne kongo di pet ok way madame Genti allo oui mais allo lan Genti meɗen nande o no ko ley falnomi ya ley falnomi ley honto ley kono woni awa meɗen ley meɗen Genti o allo ko ley honto faala ɗo allo aleykum salam yettude Allah bon voilà explication ma donc numéro wawi de ko proposera ko woni jama famali quoi parce que nanga lide yewtere ma no posé pas non yone jama woni famali parce que ko wonda e wolde ko anka ko humboni liggéede jokkete ɗon parce que ko ɗon woni jama o ɗon ko famude ɗum kañum wawi kon focalisé ko ala jeen joni noon il faut que femme encadre ala jeen yahaale ko ɓe yaha mbete no hombo senan toon ko Aliou Ba ko ɗon ɗo mbaɓɓama taw o faami yalla on jarama albarka allo nam Bay Bonsare nala to yettude Allah no ɓengure yo awa ko situation men lagine ɗo tun aray min komi wiyata ɗo si holori ɗo manifestation ji ɗum martata ko yimɓe ko leƴƴi ɗi manifestoto lagine fulɓe ɓen e maninka ɓen hari ok 2007 maninkari ala e laamu manifestation ji ɗin ɗi wallu no moƴƴa on autoroute jogano route de prince jogano yonnari ɓe ala e laamu ɓe utilisé haa ɓe henndi laamu ngu ok on no comment dirais ko laamu ko daɗi ƴetti laamu ngun kadi haɗon to maninka heɓaali pouvoir ɗon kadi si manifestanoma ɓaare arino ɗumannino moƴƴa no autoroute kadi manifestoto mafankoɗa ko kaasɗa matutu ɓe fof immotono ko ɗum maninkaɓe ɓe immotono kono joni ko ɗi leƴƴi ɗo ɗiɗi petti laggine manifestoto soso e forestier ɓen e yii ko feƴƴi konko foore en fof ɓe yii ɗum ɗo hari do yimɓe ɓen no faminande ɓen no préparé goɗɗo jaka ko fenade tum ɓen kadi yiɓe ko larme yiɓe poori ko larme yiɓe on no ɓe warama e ngal ɗo koɓe wara kon ɗon jinejo a yaha hande waraka hakkude Allah toon to hari la hooli forestier ɓe ko yimɓe kelɗe ɓe jaye ko ɓe peeriɓe yo jonno doni maninka heɓi pouvoir o wona 3 jours 4 jours ɓe sagginali fayande kono ɓay ko ɗum ɗo porto ɓe ngari waɗi ko mental ji men ɓe divisé pour régner ko ni ɓe hettiri Afrique fof ko divise ugo ƴettugo ɓurɓe jaasuɓe ɓen ɓe waɗa ɓen ɗon hoore marɓe doole ɓe marɓe haqqille ɓen worira noon on no si maninka fuɗɗi wolude ɓenna on yaali ko enen laami ko enen laami joni jooɗe fanko inoɓe jooɗoɓe fanka ko ɗum ɗon ko enen ɗo ɗiɗo wata manifestagol lagine on no maninka e fulɓe joni ko fulɓe ɓen woni fulɓe ɓen turi manifestade so se inni ko ɗum ɗo hollorto ɗen are ko samba kala jokkuɗe
tawa kala ha joni o politique men ila 2017 ɗo yimɓe men no warede yimɓe no bileseede yimɓe no perdinede fulɓe ko perdi kon ila 2017 ɗo jawle wasi siga mo hari waɗali ko histoire lagine no ɗum ɗo ko enen tigi moto stoppa ɗum ɗo darana ɗum accira joni noon ɗo ɗen o politique selludalen ɗo e fode uso e kañum sonnajo selludalen on ɗum ɗo ala e nafoe ko lorrugol pullo ɗum won ɓe woni e ni joni ɗo joni so tawi ɓe andi ɓe ala plan B ɗum ko hunɗum dartagol islam on ko ɗum onno si tawno ara ko ni mawɓe men ɓe gerruno Fuuta en onno islam ala no naate Fuuta aduna feno janke waali arata no maninkajo ko arenoɗo yawo fulɓe wara ɓe jatta ɓe jawle ɗen yaa si fulɓen immanoki datti dari on tumana no islam o yamiri noon hareno ha joni janke waali yimɓe makko ɓen no piide e Fuuta areno e wata no wongol Fuuta areno koye hoɓɓe Fuuta kono ɓe immi ɓe darti ɓe dari ɗum na kalwa natante a inni a jombay a inni a walto sudduɗa sumoɗa toroɗa waɗa ɗon kalwa toroɗa Allah ɗon ila pireɗi mira yahata ɗaɓɓa jiwo ƴetta goro sappo yaha toroɗa ɓeygu jamais a ɓeygu Allah jippinta ɓeygu ko nder chambre hum ma ɗon ha maya a soroto ɗon Allah duuɓi wulure ɗum hara ha joni ɓeygu heɓata nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kamɓe kadi ɓe jooɗaki tun e juulugol e toragol Allah ɓe immi ɓe darti ɓe dari ayɓe maɓɓe ɓen yimɓe ɓe onno mawɓe men ɓen Fuuta Jallo ɓe immi ɓe darti ayɓe maɓɓe ɓen jonno enen koyen jooɗo ɗo innugo ko torare Allah ko démocratie ha hande noon lagine heɓaali démocratie ha hande lagine heɓaali démocratie kono noon enen innirten ɗon démocratie ma wuura ɗon na enen laami kosi en laamoy ko inne noon waɗe démocratie justice on kella institution ji ɗin fof média e ɗum o fof kelɗa ɗo joɗɗinen en place arande kadi goɗɗo si aroyi wata ittude ɗum ɗo wawa comme Sénégal wawa comme Ghana ni siga ɗi pays ji ɗo kono lagine ne meeɗa heɓugol ko wiyete saria meeɗa heɓude ko wiyete gouvernement meeɗa heɓugol ko wiyete l'armée républicain o fuu ko yaltingo sarde combat je wara yimɓe mum ɓen propre yimɓe leydi mum nde on ɓe yoɓande ɓen ko ɗin teniji e ɗen pinkaji ɗum ɓe yaaɓe wara ɓen ɗo ɗum na ɗum nete l'armée républicain gara sono robelem ɗen naati ɗo wona combo ɓe yahanno na retraité on général Baylo hari robel ɓe garoyno jatta on ari ɓe ƴetteno ɓe darino kewo Conakry l'armée hontomaɗe l'armée ko ɓay on ɗo Konte yahanimo ɓay enen toujours ko utilisé feeɓe o ari o dari robel ɓen fi maɓɓe lanni yanay tum ɓenna l'armée républicaine yanay tum ɓenna accours à justice maygo justice yana tum ɓenna ma démocratie yaltina ɓiɓɓe yimɓe ɓe warugol ɓe pourtant e ala hunde ɗum ɗo ko leydi men tam ila hettuɗen indépendant en heɓal taw institution ji ɗin ala ko dictature yahagal koye ɗum wona kono noon sellu innirta ɗo kanko o laamorto laawol démocratie ɗum ko ma o yaha o wona nationalité sénégalais ma nationalité ganayi o daroro tun o woniroya toon o heɓay siga ɗum ɗo si o yiide makko ɗo o laamoto fiw ton kono laggine on wawata marsude koma jamma sanse ɗum ɗo koma enen kadi ɓay ko islam o no yamiren ɗum ɗo si lanɗo on sino moƴƴi ɗoftemo si lanɗo ko lanɗo bonɗo o honno watta so ɗofto moƴƴi haray dartemo on dartotomo huwino mum ko moƴƴi kon ma ɗum itton mo ko ɗum ɗo islam o yamire haray ko ɗum ɗon duwaɗen waɗugol kono joni ɗo no wonirani démocratie yaltingol pay ko yimɓe ɓe wara en ɗo ha ɓe lannay ɗin cuuɗi men fof ɓe liɓaɗi ɓe lanne pour lo lagine few tawi tun ko stratégie ɗo wonɗe yaarude e on manifestation en ala wallitotoɓe ko l'action tun manifestoto manin ka ɓe pen ukkata juuɗe e ɗum par ce que manna ko kamɓe laami kamɓe pour eux c'est bon fi kala ɓe tampi ɓuri lagine fof fewno ɗo kono gon noon ɓurani ɓe c'est très grave. D'accord, on jarama albarka. Ça va. Bon, chacun est libre d'avoir l'antenne ici en direct, de donner ses avis. Mais, donc on y arrête, c'est comme ça que ça passe ici.
chacun est libre de donner son avis, voilà, et ko fami kon. Voilà, konti ki fami kon, parce qu'il y a volta ka fama. Fimo, sa fama ta. Allô? Ay, pagusare ni pay la bangi nandu ngene bangi nanda da pale. Tanala. Ida janala to. Yettadalla. Min ko mi ari do ala ngo gine o bani ni gine be puyo ndare manini ka pasma. Si woni e walla e hare ko e walla e te walla e bari uba ko non tanyin den susi tay wa kitama ko non ko population gine o nyimmi. Population gine o wona na ali uba ay be yaltal depuis o nanga wadi yontere balde. Andi ko na tigi yagal ko na tigi yagal ko dum den pour futa problème men ko dum non ko kala yasu de suti de ngon de fi hetu la mun ko dum non hatta hette. Aparta en este lamu que ko son ko wadi Senegal no ko non ta jinne wada ko be woni no de wo Senegal la gine na gotu Senegal la gine na gotu ko gotu andi ko no sendi ko population ko tedi te ge enen ko idri ya ga woni hakunda jinne tay ko de to no hu do wada hara ni ko pouvoir ni jetino ari bara ni jetino ene foppi andi ko fekki ko ene foppi andi fekki ko ela sedale ndendo ko be way ko borna ko jodo no be ganda hande kadi wada go sudin ndendo ndare fedo no sudin ngali uba ndare ko jetta lam ko no mitani ni gayna go dum kame ko ni nanda president Cellou Dalein ko borna gol jodo tungay no min hay discours maddo nyande tante mo on discours ne musina no hore ne ha wa tamini mi naw nay ko asigi wana ko mi fala no yo be halu ko be halu an ko no faldo be wol ko yo be no ko gine be nada yide e pouvoir ko dum numi jona ko dunga bino donc a welta nakibe mi yalta naaki be non de hakkunde ni alari la sutini be mi yalta ande kadi sige ko gine kamba no tibe ko dum be woni are wadi ko gine jonni ni wallahi azin ile warama fi mabbe hande taw kambe be ko be na dai be ndeme woni yide do anno joni an ko no yanda president Cellou Dalein solution honu ni ngon mi yani be ko be foto e fi dum non kanyo sige ngai wada ga nay kayno woni ni e ndende ñom mengo ko si wala ma ko aliuba se sutene ngondo e en plus no do men be jabale walitade mo be jabale walitade onan gama do ko humbo mabbe yalti ha ndum buya kana kambe beru gunda be cerna de Senegal do ko wadde president mabbe ko kambe be ngai to de makko be haala ko na solo do ligno to de ko be info be ron kay haalande ko awa jama ni zuwa image sige ko aliuba nini woni gayno woy kameno e der gire foppo wana soso wana maninka ko aliuba tanyi ni gayna kamen si jama o image ha woni o kado sokama haray enen ko sotti gon foko bawo yaade wallahi azim haray do kadi de satti do ngari ko gonga ma awa a jarama ko yewtuda kon do buyno huli wolugol dum no mi wolay bio nanga hande ka groupe ji mi won fop ko son ko yande me son kay damari groupe ka wolta ne mi nada mi na fop de ge rani ko nati ya jama wonde afami fop wal mobilisade wona hunde wotre sudena ali uba tayo nanga ma do ko na gari hay tulu yaldali ko biuni wona na fiya go okay no betti ko wallahi azim okay message merci yimɓe ɓen no nervi nan jama on no nervi Nescafé ji ɗin no monte jama on no faala wadde kaay mama ɗo kadi ko guere seedirte wattere men kullonko kala tawɗo no Cellou Dalein wayi ɗo welal mi won tigi waɗa ko Cellou Dalein waɗal Cellou Dalein mbara goɗɗo ay hunde ka na en toñu mawɗo kañum kay no wakkili bermum on mo maayi o ronku allo luite volume on ɗo yettude Allah ay jam alhamdulillah harani kay ko seeɗan faala hollude ɗon ko wafi wona yewte ɗo ko andi dow ko ɗum min waɗiri ɗum ɗo fimo kala yo ara yewta e ñande o si tawi ko mene wona heɗede woɓɓe kañum ka arano woodi ko faala jonnude
gonga sellude da yeltama fi kadi non haray konda jonnude mere wonɓe heɗade ɓen kadi konngol ko nam e hana kadi komi ado so ɗon wona ɓe wonɓe arde ɗo winda ɗo wiya heɗa faala yaade ka CNRD e hana winda ko min tama sika ɓen no wata jaaboe par ce que andi no woodi woɓɓe min ga ɓeyɗa gonga ay mi yahi CNRD ay komi Guinée en jo ko Guinée en ɓe won to ko ali ɓurde kadi sila faalade kono andi woɓe kono ka ɓeyɗa gonga jarade jaaboɓe awon na yimɓe ɓen de joni si on watti Dumbuya Sékou Touré ne haray meɗen heeɗi ayna Sékou Touré o wiyete ko Dumbuya wallahi enen sen jaɓi Dumbuya waɗi en ko waɗi mawɓe men ara yiɗen foofi wallahi de fof enen sollitii ɗum mi wata ennude ɗum goɗɗum ɗuɗɗude ko woɗa ko gonga ko Sékou Touré e Mamadou Doumbouya wata kayɗindirade ko on ɗo wanno kon si oɗo mi ɗum o wawi wadden no sina ɗum haɗa ɗum noon ko jama o woni mi sikkini andiɓe ɓe ɓeyɗa gonga yiɗa sa ita opposant ji Guinéjo no comparo ene laaɗ Allah sendiɓe Ousmane Sonko ɓe wallahi mi aɗa ko poyenji tati mi faala hollude ɗon hane accon hakke awa meɗen jentima e aɗa allo aray crédit ji ɗillanni eyi ɗo mo kala no mari konngol yewtugol siɗa faala defanda Dumbuya siɗa faala defanda kala mo faalaɗa siɗa faala defanda présidentiel ludali mo kala defanda mo faala ɗum ala probléme allo assalamu aleykum na laton no e jaam yettude Allah ko wonɓe Guinée Conakry woni awa kono fewndi toon alhamdulillah meɗen e jaam awa eɗen jenti on eyo haray ɗo ko ɓeydutugol battane ko yewta ko gonga ɓeya si ko minen woni lagine ka terrain ga ko minen e andi ɗon andi ko woni ga goɗɗi ɗin kono ko minen wonɓe ɓen ga andi ko woni feƴƴude ga goɗɗi ɗin no toon wona ni ka lagine fewndi ɗo wona jemma ɗo ni si tawi woni à partir de 22 heures ni a susta yaltude jinda wona wowiri noon ko wona ɗum a fotta e sowriɓe faway on tigi ko o yejjitata e fiyonno non ko ɗum noon ko ɓe safe komo beeɗu ka mum e kale fou wana allo san crédit ji makko ɗillanni ko mami waɗa ɗo numéro hara mi noddita yimɓe ɓen surtout noddoɓɓen telella Guinée organise ɗum ɗon allo oui oui ça va alhamdulillah na fi on num minne andi taw garan den faala lam e wona préfilam andi yimɓe ɓen dowa famude ɗum Sénégal ɗo na démocratie no wonno ɗo de Ousmane Sonko darti kono yimɓe ɓe ganda ɗum voilà joni ayno ene Guinée metti piran parce que a darata fi leydi maji fof ɓe daroɓe ala ɗaɓɓude Guinée honno martirta no satti ko ɗum hay ko men avance grand hay ko haaldira goonga enen Guinée ɓe fof ɓe Guinée yiɗo Guinée avance kono probléme ɗin ko leɗɗi son jeeyi enen ɓe haɓɓidi leɗɗeji ɗi fof ko haɓɓidi enen fulɓe en yettata laamu ndi ɓe fof ɓen hunde wonata hoore men probléme fof ko ɗum woni on jarama albarka ok alala yo Guinée men fof merci allo bon woɓɓe no noddude en ka WhatsApp appel ji direct ɗi ɓuuri ɗuɗude ɓe holli telen Conakry dow wara e fewre ɗo ni suka susta yaltude osi suka memi kawre lawol ɓe fawaymo ko lutta fillade akiriyaɗaoɗo ɓe ko mami yami visita o terrain Conakry mi anda allo oui allo on jarama nala toon yettude Allah ɓuuri yo ko pay kun sare nga pay nga labanga nala toon yettude Allah ɓuuri ok joni min jippiti ka live ji mon ɗon
Nam, ala ko fi ko fewndi gol lagine. Non kono yeru don no. Ah, bon. Biji din hare no wadi yaltu e mum tay parce que fulbe ben. Mani ngabbe e le yediti. Fayda mo mbeno ndarde intérêt hore mum. Sénégal do de wonno population on ne hunde wotere mo be fala o be fala e on do lam on do addo yiki yeso be yitri bawo makko be sendirade e kus be combat ha ko watta ko wadi kono himo do hande ko kambe jogi pouvoir Ouais. bon lagine ton kade ara normalement har ko hani kon ara no jama no ni hunde wotere mais problème ga ko ne be ben taw mo be no ni contrôler Non mo ya. Usmani gawal gorko susay himo do yimbe be no do ano kamo vikade Ko to ko wikaki mo. Kono yo goto wikaki mo kono no fayda o do ano ka yuda waka ka parti Kombo o kanko go nyoy walto. normalement Joni andoto kombo iwito siko kanko itata to yimbe jonne do ndira. Me ko gonga de grand asi go be asi bareru era tama si nyije de no round inu no round. La bay kombo iwata ka parti. Dans ce cas quand même c'est compliqué quand même wallahi. Kay lo manjo mabbe ne. Ombo. Anko sera ko wonda. Onto? Ko sera lakko monanda. Bon, sera lakko mi anda e parti ko parti mabbe non è. Okay. Ene ngala problem hay goto 2025 do kala kreana wore mon problem ji mun ding andi nange wadi do lere didi no yaawi honno ye jami tappino do lere didi mede wola fi lagine do geray do monomoni menen 2025 do goto memmi nanta men problem jokkay life ame. Allô? Voilà, chers compatriotes, on ben nodirde lagine ben ko ben don buri yurmude surtout be hollube en do arrêté len to himbe sonji terte yennugol yimbe son jabi son jabani yenne yimbe be hendi kewbe seka yo ngana antondiro yenni do yimbe be seka yo vrai hakune Allah yenni do yimbe be buri on dele be beppina yo hana jide do ski ala kono yennirto yimbe be kon be wadi o ka kambe woni bemmo kambe addi on kadna do jode yenno yimbe suufina yo welwel parce que ragol do yenna yimbe be wiya dum wada dum vous allez lire l'air. Allô? Allô, Pai Kusare. Oui. Ah non, elle est young. Et de Allah. Fala John de point de vue à moi par rapport à la politique la Guinée, quoi. Ok. En fait, il faudrait tawali uba, quoi. Du coup, il y a l'uba qu'on a nga, qu'on Guinée bengo, to yalta, les soutenir mo haïfoui wadaka, quoi. Donc, mais là, point de vue, on fait affaire à l'uba, en fait, en tant que fulbe futa ben fop de gondirali wadi hunde wotel fiyo immo darto fami donc mi ko mi do ko selu taw fi lamu quoi afami ka selu dala mo ben sutende do nyande donc pop bena de population yalta soutenir di ba soutenir selu dalen impiji do fo quoi donc be gitino en fait selu dalen votana mala bitati 2010 2015 2020 afami yibe be mai hore mako 11 ans de jama on combattre de fi injustice la Guinée tawi ala marche donc tasel dolan kanko nyande ko wulta ko jodo ina odon nanga odon habba odon wara donc mi ko mi situation do en fait tawi andi way o gaynata fi yo butina jama fe won ka won ton o acca dum ya o lamo dum ya o mari gonga parti gon to fi yonu sa fotte jasro naado legga yite makko afami lamu ko fi biddo gorko afami laamu ko fibido ko laamu nafi affaire jaasere ma affaire wi gollo ko islam en fait tu vois no da na tu jala nata pijiri fofi ya laamu parce que ça andi ko wonda gerde ko kefero donc woni kefero laamu da wonta jullo afami parce que jullo bulane la ko no be joda ki kambe be wadi judden karedu be ni ko ni ko Allah quoi
afamika chef de la kayo no umura do manda 2000 combien ha jonta wartal afamika tuma be do be no arta ina la ina no kanko situation jidi no complique no na tirni yaltirni quoi c'est la famude so andi o ganta yo sai usman gawal nana sufa dala do en fait fayda ko be wonno be fop mum ka FDG fop parta ci dumbuya parce que ko fi onnu jama anda ko no fekir taw nder sa suteni goddo panna 11 o gaynata alla wadi politique ko intérêt na dina yo ka intérêt ma wonir ton e ni si dumbuya no dilando wila intérêt makko no wallahi mi yaade c'est la famude fi onnu ko politique ko intérêt afami donc ali bande sokaba min ko mari opposition sutena ko ali uba ni mo ka prison kanko be ni opposant ko jotto ka yasiro ina kanyum dumbuya no wardi natirni yaltirni min parti gonto me tawti mo fionu à partir 30 décembre déclaration mo waddo mo inyo way honno wete ay foppo yi discours makko haliko donc jama yo selo la mo lendi goto susta goto gainta afami donc min ko dum mari ko ber ko mi yewta télé on propos donc ay ka selu dala yi butina jama on quoi ay ka butta jama on donc parce que na kan kuto no pose alla gine wala wadde ko duwa ko mo andino la mo la gine mo andi o sali donc o sali wadde quoi min ko minta jama babe di jama ngadi yalta soutenir mo ko ni o be do be yal madina be urata be defari be urata kala ka be man naki afami jama warama tro lagine chuwaro jama wonu ka chudi joka hajimu fala be lamma yer ko matlamo be fala ka be wonu ka woni afami parce que nane ful bentum ko nem burde za hectare lagine donc urben tam pour fanki donc o be jokko hajimu ko ayka donc ara min ko ber ko non mari ko mi yewta ko da welta na ko jama sifa direct ki mari depuis France donc ba on ti conta ma ko ya na de croise a faire un programme mais on a essayé de venir di ma faire intérêt même do yima ya yow afami ka soutenir pendant 11 ans goto halanta ma reconnaissance goto yata fay ko sarwa dundo wadundo quoi afami ka donc pro tour ka alla yalti ngari uba ja mo jera sila famude donc libar be ne ko soki do ko la moto ay ka ba no ora wi kan ko imam donc yo won ton ana mo tapiru Sénégal ma ko d'Ivoire ada ina jonne mo lam ba munano amo yete finkari aika ahale kadi ha kongu di kacawata di hulbina yonti kono kanko hay discours moƴƴo ron kay ko fokude honno wiyete laamu laamingu aika c'est impossible koko ne ko déclaration makko ɗo foppo yi no compliqué quoi hay hunde o haalal ko jama o habbi o kanko reconnaissable kombo laami lagi yo tippo lagina hande kombo laami ɓawa reconnaissable aika ko reconnaissable ko ni na tippo lagine ɓawa reconnaissable ɓe naada yite maasi ka ɓaɗa jaasi ça c'est sûr ayka donc hande kadi honno wiyete ko mari komi yeto jama be wonu ka cuuɗi ɗumanno fiya fe sellu dala min ko kala mominta pour le fouta dimmo asira fam soutena aliou ba sayɗa faala laamunini lagine ayka tawmaya goto ça c'est sûr ko be wonu ka cuuɗi jokka haaju mum tu vois plupart o lagine diaspora o sinaɓa ɗo mbuuɗi ɓe ñamata ɓe sakinta wurere mi alama c'est la femme donc ara ko ber dum quoi donc no soutenir ber combat ko nda ko wadde donc yalla wari jabo ma parce que randi pigidi no wonir quoi na jalando mon gido ma quoi ay ga donc ara ko dum quoi min ko min do sel dala yo foto quoi yo juntu goddo go menen ko dumbu ya lami men lagine me anda nan fi goddo go ba ko ndo lami sinamba jom president ko dumbu ya donc ara ko dum le sisi lota goto yal to bejo ko hajumo wonir ka wonir wo ay ga donc ara ko ber dum non quoi merci beaucoup ciao ciao L'antenne est libre pour tout le monde. Menen men ngala hay e hunde ko men kala goddo. Kala mi yoɓaɗo hayo goto yo dara mo kala dara e aviji mun e yewta ko faala yewtude ko menen men ngala e sonko. Allo Diallo Aliou. Allô? Oui, do to volume on ta comment? Meti. Assalamu alaikum Pape Sari ya janton. Alhamdulillah. Mais toujours vraiment weltanama golle ko wanda wadde kon haraji min non langal di moƴƴa non o sakitto yewtuɗo moƴƴ ko yewtiɗon kon so tawi wonɗo France ɗo woli sigaɗi konngudi ɗo hara mi famali par ce que ande France ɗo ɓe marɗo histoire ji kamɓe ɓe wannuɗa he machine mo ɓeynata guillotine ko ɗum on guillotine ɗon mana ko ƴettugol hoore nde wallina machine ji rewa e hoore muɗum hoore nde yarato woni nde yarato ko ɗum ɗon fof ko ɗum waɗi jama on baatino ɗo moƴƴa num par ce que kamɓe ari ko royaume wolloɗo de jama wa saɗan ɗo Louis XVI Louis XVII ainsi de suite jama on baatino ɗo moƴƴa non so démocratie ñiɓi ɗo ɓay ɓe addi ka démocratie on tawi démocratie o andi hunde kala ɓe ko kesum hara on jama ala jama on famal ko honno ɗum woni foftorde mais malgré ɗum fof jama on baati sa yi hannde hande buyi no mayde ɗi canɗi ara ɗo ɗe ko par ce que jama ɓeɗo ɓe baatino gila law
ah stay woni kanko inni e jama woni ka cuudi wata yaltu c'est ça en fait ko yaltinde jama on ton ino ton ko woni yaltinde jama on ko parce que jama on no wela hande menen do manifestation waɗay ɗo nde wonde hay on tigi annda ɗo fi honno par ce que a yeehi golle lewru ma ya yoɓete ya ñamude ya mari kuura ya barpiji ɗin fof so tawi kono yaltita par ce que ya occupé kono so tawi woni amara ñamete amara courant amara ndiyam amara fus kono wata wonete cuuɗi awa aduna ko yiyata ko batagol c'est une question de ko batagol so on tigi wakkili ke bateke o resisa so batake sa croisi pour nga woni ka suuɓi a resista maintenant amma kadi noon koko woni innude wondema honno fiyu ha ɗon fi seedu dalen ɓe fof ko ɓe ɓuri hulɓinade kamɓe ɓe yejjiti gila 2010 ɓe yejjiti o ko mbiyatno ka stade ha cappi makko ɗin hela ɓe yejjiti o deɓɗi duuɓi ɗo fof ɗum ko holɗum woni o waɗaka o sokama cuuɗi ala ko wakkilanaki hande kay ko ɓe woni arde innayi ɗo wondema e jama on découragé mais goto kala de ko continue ko ɗum waɗata ko woni batte ko ɗum hetata maintenant no hanki a posite ɗon question mi falno jaba gono mais en tout cas hari a iwi iɓɗa no woodi wonmaɓe landade e ko fi honɗum iwɗo ka parti IFDG wo jama o innayi ko huuɗaɗo min noon ko on question ɗo mi faala jabagol e mana ko honɗum waɗata ha si goɗɗo iwi ka parti ɗon nde woɓɓe ko inna ko huuɗaɗo e min ko honɗum minni ɗon nde e so tawi goɗɗo a ari e parti a noddi jama o jama o yaltu manifesto jama yalti manifesti ko warama ala piji ko waɗaka hewre muɗum an woni ha a iwi ɗon tun joni a yeehi ka laamu fi joni a ya heɓde ya wuuri gurdam moƴƴal a yirtike on parti ɗon sondigol ɓen ɗon haalaɓe woɓɓe go yande ay woɓɓe go iwi toon ɓe artuna ɗo walla moftar diallo anndi kanko yartuna ka radio espace inni ko manifestant ɓe woni e warindirde en fait ɗum fof muuse jama o haalaɓe konngudi mais si woni a iwi ka parto a yi a jokki haaju ma goto soññetama fof muɗum sa ndaari wona oyniteɗo alpha bacar ko honno ko on ka parti wonno mais ka o yeehi ha hammiminal goɗɗo ne yennama goɗɗon ɗumanna mais ko iwayɓe ka parti ɓen yaaka laamu haɓɓito kadi ko bonɗangol parti on ko ɓen ɗon jama o woni moni fi muɗum e kadi o parti wona fi seddare ton ko fi men en fof meɗen enen sukaɓen ka ɓurte wattande jili andite ñandugo so tawi kono arta yara ko enen lontoto e si tawi no woni passé men on no woni sombre si tawi enen en défendata ko intérêt men jokkuɗen hara ñandugo hayso goɗɗini wona yeeso e wata woni ko yeeso par ce que jama on nani ɓay fof goto kala ɓen anda ko honno woni encore une fois min komi innata en koye fof meɗen koye wakkilo menen manifestation no noddaɗo de le 11 janvier min ko Lyon mi woni mais je vais prendre ma voiture ndaɓɓa yimɓe mi yaafi hunɗo lam mi wakkilanto leydi ande mi wakkiloto ono mi wakkilor fi leydi ande woni moƴƴi ko hunde woti woni mi encourage ta goto ko honno ko ɗaɓɓugol alaji koka leydi par ce que si alaji waɗama ka leydi mais anda ko hombo ɗum rewete ɓeɓe yiyatano laami fof ɓe mari sabuji ko tinnatinara ɓe dogi ɓe yalti leydi ayi a honno koko feƴƴi siri ɗo kon oya lanɗon o an duñiɓe arde o yalti tan o ari honno o ari réussi par ce que ɓe mari sabuji tandis que miskinawi ko warta toon min mais kala ko waɗete soko mbuɗitite kala ko waɗete manifestation kala ko waɗete milan woni pré waɗugol noon ko hunde watta ko ɗaɓɓugol alaji ɗin ɗum woni mi wona pré encore une fois mi weltanike ma e ɓurte wakkilade ko Allah woni moƴƴo merci ok au revoir oui allô oui mawɓe saare salamu aleykum aleykum salam Mamadou Sow depuis London min kam mi ɓeyta ɗo seeɗa ko fewndi conseil ɗo par ce que ko fewndi o ko ɗo yewtete fi muɗum aɗa mi jentike omo français ko yewti ɗo o anndira taw ko leydi démocratie o woni e muɗum gila waɗi français landimo ko laaɓi jeel manifestation waɗi e leydi France ɗum ɗon ko fi honno wonde manifestanaɓe e mi faala kadi anndinamo kadi laggine wona fi seldale jama woni yaltude fi manifestation ngoy ko ndaarɗo tawi golle Mamadi Doumbouya ancien président de la république on fewndo ɗo ɗen kono wadde ko welali on tigi o yalta ancien président ok minen ko ɗum men jogoto fewndo ɗo ko min innata ko bandijo on leydi laggine ma rewɓele jo leydi laggine ma jogiiɗo pinkan ukkade jama on minen ko ɗon min jogiimo fewndo ɗo ɗen so woni ɗo noon duuɓi sappo so woni duuɓi noogay min gon personnellement wona o président am ok wona Mamadou Sellou Dalen
wona kanko tun woni lagine 6 millions no lagine ɗum ɗon ko go'o ɗiɗi kadi e posamɓe prix de temedere goɗɗum fulɓe tun ma ɗum temedere capanɗe jeɗɗo e leƴƴi ɗin fof no leydi lagine ɓeeɗo fof mo kala yo ndaaro ko welaniɗo wo jokka ɗon mi sikki wonɓe arde ɓen ɓe suuɗaki ɓe woni nder biiniri wona jama woni puusude ɓe ɓe wolayno programme société ji maɓɓe ɗi jama on kellana ɓe hoore ɗum ɗon sa min si Mamadou Seddale yewti tawi no welila mi jokka mo an kadi men wona puusugol inna kaarijo yalto o yaha ɗo kono anndi woɓɓe goo tawi woni téléphone maɓɓe on hiɓe faala waɗugol campagne ɓe sigade ɗo ɓe yewtata ko ɗum e faala e haalamo omo France Mamadou Selbudale Diallo wona kanko ton woni lagine fulɓe ɓe hiɓe mari leader ɓe ɓurɓe temedere mo faala o jokkata manifestation lagine kadi ko ɓe inni ko force vie siɓe faala wata gooto yalta ko haaju maɓɓe toon annduɗo noon tawi programme Mamadi Doumbouya on alaa ɗum welde himo waawi yaltude ɗum ena wiigol ko kaari on yaltinde goɗɗo ka min on ɗo personnellement manifestation ko watta Conakry ko fof mbiɗa toon mi yaltani manifesto ko volontaire am min ko hoore am woni mi waɗande wonaa Mamadou Selbudale woni mi waɗande wonaa Ampay Kum Saare woni mi waɗande ko hoore am min mi yurniti mi ndaari mi tawi ko wonaa waɗeede lagine kom alaala welde mi yalti simi ndaari noon tawi no weldelam mi wona e capillage am goɗɗo alalam forsude ko ɗum jamam du'a faamude wona argol ɗo kanko tigi d' abord neydi ndin o alaandi mawɗo mo 75 ans a innatamo ɓeya a innatamo ɓeeɗo ko a woliramo komona paykum maɗa ko ella molanaɗo ɗon taw premier on taw o holli angal neydi makko ndin e angal doole makko ɗen e jama mo wondi on par ce que no goɗɗo way ko suudu mum wo ko noon o waata nanonoon o yewtere noon takkotan ko premier taw deuxiéme point on Ampay Kum Saare mbeɗe weltanima mbeɗe nganndi kadi pellete na Assange o Assansata Assange ay hunde wootere so tawi woni leader ɓe no woni toon a suwata mo faalaɗa min kadi min momi faala ɗum ena hewta ko goɗɗo wiyata Pay Kum Saare e Samsu ɗum ɗo ma ɗum yaaru ɗo ma yaaru ɗo ɓe wonɓe yewde ɗo fof ɓe jentade ɗo alaa mo duuɓi sappo nder ɗon ko yilandema mo 18 ans haa dow haray ko torondirɗen leydi ndi ɓanto wo leydi ndi ɓanto ko ma jama on jogondira ko honno mi faala yewde ɗon ko ma yewdude jama on faamodiren andinen jama on laamu ngol lagine ɓe faalaka e gooto laamu an wonɗo ka ancien président Mamadi Doumbouya wonɗo ɗon ya annduɓe faalaka ya laamu an wonɗo ka Mamadou Selbudale wonɗon he annduɓe faalaka ya laamu ko honno noon wawata e wallude ko so tawi woni en fof en jogodiri en ɓeydodiri ɓe en anndidiri en yewti hakkundeji men ɗen heɓen solution kono min men am men oto wallahi en doga ɗo haa adna on lanna accentandira men ɓen innen kadi ko ɓeeɗo ko ni on no waɗde ko ɗum no waɗde ko bon moment en fof jogodiren ko bon moment kurasugol jama on ko bon moment andinten jama on ɓe faalaka yo pullol laamu min ngomi suurata ɗum ɓe faalaka fof no nande ɓe faalaka wonɗo ɓe ministre ɓe wonɓe jomɗo Doumbouya kamɓe tigi ɓe anndi fewndo ɗo o ɓe faalaka e pullol laamu hiɓe woni ɗon sago jonno simi landike on ɗo Doumbouya ko fulɓe jelo lammini depuis o jooɗi ɓe anndu ɗon ko fulɓe jelo lammini kontotako ƴennon noon fulɓe ko on to ɓe jeyano kontotako ko intérêt maɓɓe ɓe jokki min noon min mi condana yimɓe wonɓe toon ɓengoy yoɓe waɗi golle maɓɓe ko ɓe jonnira kon woto goɗɗo waɗe télécommande jonnon ko Doumbouya mari probléme ka ko enen mari probléme ay Doumbouya tawden e o probléme me mi sikki bon mi wawa e wiide intérêt laginen fof no mari probléme par ce que yawɗo o ko d' abord taw jamma on ɓuri woni faamali ko intérêt leydi ndi ko fewndile ɗum wonɓe faamali hannde kala laamiɗo lagine ko gooto ɓe mari to moɓe hulata ko président on tun ko président wi waɗo ko ɗum ɓe waɗata hay gooto suusuɗo ala jooni so tawi woni ministre ɓen ɓe suusta wolde ñaawoɓe ɓe suusta wolde holno goɗɗo men midorta ɗum ko ɗon woni systéme lagine on ko ɗon woni probléme lagine on tigi taw ko arɗo wo ko ma o wona koyɗe ley lamɗo on sare wona Europe ɗo ma Amérique ko hombo laami ley ndin ɗo ko yimɓe tato ko ñaawoɓen e journaliste ɓen e politique ɓen ko ɓe laami
politique si hewti ka dambugal ma ko laameɗa ko laamuɗa a diwnayi leyɗe porto to ko laameɗa ko ko lagine kay goy si force spécial on ari ko laameɗa o a diwnay lagine siidi hara ko hombo ari paykun saare ko lanɗo on ko onko ko fewji o ko ɗum fewjata joni so yi mawɓe kala ko koɓe men ɗen ɓe jooɗo foneke manguen hiɓe nanga ɗo hiɓe ka kaso ɗuma imam o no immo yaha ɗo jere kono waɗangol ɓe campagne ko systéme on woni ka ko ɓay tum intelligente ɗuuɗa na ɗum e yewteno ko systéme on lagine on ko noon wayi noon Gasi joni recharge jango are yewte moƴƴama arsir on numéro ka WhatsApp noddo jango yewte moƴƴanan il y a pas de problème kono yewte jamanu yono ɓe famira mo kala ko libre pay kun sare kala ko libre joggo leader mo faala ko a libre komi libre ɗum wona Europe wona Amérique wona Afrique ko a libre ɗum jarama goɗɗo ara saɗa ƴetta solution lagine fof waɗa e hoore Mamadou Sewdane Diallo waɗa kan kono solution lagine o imo faala laamu no faaliroɗa laamu noon imo combattirde noon ɓen combattirde ɗon mi ɓeyda ɗum hunde hoɓe jama o yejjita andita fi ɗum ɗon ɓe innayi pular mono yirgata ɓawngo yirgamo rennu hay goto arata piya e leydi ndi no ɓutti woni waɗɗum ko hakkillaji muɗum so nani goɗɗo no mari programme finatugol e leydi ko leydi ndin si wuli si leydi ndin no ɓutti hay goto natta siidi haɗaɗa ɓe ƴettilagine fof hande ɓe jonni Amérique ɓeyna walleɓe men naata ɓe artata ɓe naata nder Conakry no ɓutti mi annda son faami kon faala yewde ko hande lagine ɗo tum ɓe wawi yeyde ɓeɗe nder Nigéria tum ɓeyna men jonni on lagine walde men kede Nigéria ƴetta armé ma fof ɓeeɗa ɓe naata lagine no ɓutti wona ko woɗɗi ka kawtal ma est ce que ka suudu ma so sonki kawtal ma nga ara waltoma si sonkali ɓe arata ka ako semtin sen himni jamon ɓe yalta manifesto en saayi wo fo nden en pusatade e yiiɗa piyeede e yiiɗa waɗanede honno goɗɗo wallir fen kay ɗon sikka ndaara he Amérique ɗo ɓayɓe faalama yaade Irak ɗo ko kamɓe formi ɗo ɓe ari ɓe felli pentago peɗɗuma ɗo ɓe waɗi yimɓe maɓɓe bimɓe daññande ɓe préparé ɗi e Irak ɓe wawata ande tun e leydi ɓe koni tum ɓe naata leydi wo leydi portojo hay e goto woni français jo woni riisi ɓe arata e leydi ɓe naara tun leydi ɓuttundi ɓe wawata franchement yo jaman fa waɗ ɗum ko haqqillaji muɗum hay goto wadanade hay sina ara ko formugol bay koye frontiére ɗo ɓe naata ɓe rewa honta nde jogi nde heɓa lobbi wo ko taw hara yimɓe ɓen ka saare hiɓe wullude hiɓe ɓirde golli foppuno maapi ñamete ala ko ɗon noon ɓe arata ɓe profita ɓe naata enen ɗo no woori no ara ɗo kono ɓe ronkoyde lawol portoɓe dilɓe faalagere kamen ɓe ronkoyde lawol ɓe ɓata no ko ngo fello mon ni mbawde piide ɓe ukkidiri e haa fiino pirren ɓe ronku fiino pirren ɓe ronkoyde lawol ngol par ce que kamɓe pagara noon ɓe adda militaire e maaro ɓe na ko refiiji ndaare maali Bamako ɗo ko leydi ko drogue o moƴƴinte ɗum o bombo ko ɗon français ɓe jooɗi ko ɗon américain ɓe jooɗi ɓay français ɓe lanni ɓe inni fus ala nder to ɓe faamini ɓe yalti ɓe faamini kamɓe probléme o ala kamɓe ko maliɓe ɓeraɗiɓe ko fenande ɓe lanni jawle ɗen sina ɗum ɓe yaltayno Libi américain ɓe anglais ɓen ɗo ñande o bateau no dirde oɗo no waɗade ko intérêt maɓɓe ñande ɗum lanni o ɓe yalta e Libi piratake hannde kadi jama on ko intérêt on ɓe piranta yo jama waɗ ɗum ko hakkillaji muɗum joni pay ko saare mi daro ɗo mi andina tun jama on mi andina jamma on fof faama wallahi Mamadou Selludale Diallo hiɗe mari on ɓuri wulwure hannde wona leader mankarɓe ko yimɓe suusuɓe ko yimɓe woni kono joni kara han par ce que mo kala no corgirde sengo mo kala no famde sengo Mamadou Doumbouya hannde quartier ji ɗi fof ɓe sakude mbuuɗi quartier ji ɗin fof fii tuwata jamma o mobilise noon ɗo yimɓe ɓe noddama on ɗo France ni woni golle maɓɓe o ko sartangol yimɓe crédit ji ɓe nodda ɓe soytude jamma mbeɗa he wan sappuji ɗi nokkel ɗi fof lande ko mbo wiyete Mamadou Sow mbiɗo anndi fii kon mi wolde fii mum ɗo ko on faami ko ɗum wawata hiɓe ɗisade hakkundeji meɗen ɓe ala goɗugol lagine ko algol lanci hakkundeji meɗen piyoter moɓolir joni noon waɓene me way siga o siɗɗo men wonɗo France ɗo himo jooɗi ɗo e worugol siga ɗi piiji ɗo no
yurmi ha heƴƴiti paygo kasi joni en jonna kadi woɓɓe go konngol nan salamu aleykum jaram oui allo Allo? ya Naam. Indi ko yetagol ɓe arawɓe defanda ɗon on no alhaji en ala ni joni mi woli ono alhaji sellude aleni ɓe accu yennugo yimɓe ɓen ara yande men torike ma ya en kadirɓe kala ɗo yottagol ɗo goɗɗo yenna mo ɗumanno aray on ɗon ka kuppu mo few on no yandi par ce que ma ɗum ɗo mo kala ko goon ko wiɗa ko ngalawli arewni on no wola avi mum kala aray ɗo woni wola aviji mum ni wata ko ɗum ɗo ɓuri en soñjude ko ɗum ɗo kadi soñji kanko tigi alhaji sellu joni enen tigi tigi on ko ɗum waɗi yimɓe woɓɓe goo no faala joni en heɓu paykun siga sonko ara e yaa itten kufude makko e wolire mon no faalira ɗe andi so tawi joni goɗɗo ko mawɗo joma wolirantamo no faaliraɗa haray ko karan wolantama ko lambintamo kon haray ɗa wona e ɓaawa makko ɗon waɗilta baɗe waɗa naafigi yaagal ko ɗum ɓuri soñjude alaji sellu soutenance ko alaji sellu heɓi kon hay e gooto e leader ɓen laggine heɓaali ɗum onno pottal ko waɗi kon ɓaawa alaji sellu hari haa hannde Fuuta Jallo fottiraali noon alaa ko moodi ko alaji sellu heɓaali kono o waawaali laamagol few o waawaali waawata marsata gasata soutenance ko alaji sellu heɓi kon ko ila 2010 alaji sellu duwano laamagol Bama Madari inni jokke oɗo Fuuta Jallo hay kerewiɓe parti ɓen sonnaɓe mumɓe maɓɓe ɓen wotanaale sabu ko Bama Madi indi kon suute onno suive sellu dalen oɗo ko ɗo gaynata woɓɓe no kerewi parti ji hay rew maɓɓe wotanaale ɓe sabu sutenugol alaji sellu buuɗi jawle ko alaji sellu heɓi kon ko kanko toye Allah andi addoɓe $1 million addoɓe milliard de faranji nayi julaaɓe dolle woni ɓe ɗon ni mi wolata fi maɓɓe ɗo watta ɓe heɓu probléme laggine wonɓe soutenide ni CNRD kadi ɗo ni jonna ɓe 5 million e ɗum a ɓe siga ɗin piy sellu dalen ko heɓi kon mbuuɗi e o parti ko kanko toyi Allah subhanahu wa taala andi ɗum ɗon e kadi soutenance ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude soutenance on koɓe soutena kon mi yaali siga ɗum ɗo kono ɓe gaynata affaire laamu on ko few ko affaire jokkere enɗam ɓe gaynata jon noon kadi naa ɗum wowle ngalaaɓe laamu yimɓe ɓen ɓe ñande o ñande no wareede yimɓe ɓen ɓe ñande o ñande on no cuuɗi mum no liɓeede rewɓe sonnaaɓe men ɓe ñande o ñande no violeede no tampineede ñande o ñande iɗen ɓuɗen waɗeede tun hoɓɓe e nden ko leydi men laggine ko men wakko ma o alaale an ko neɓuɗan pay ko saare wongo Sénégal ɗo hay ɓe waɗuma président de la république Sénégal ɗon ɓernde ma nden ko laggine woni won en fof so haray ko laggine ko men ɓen joni noon no ene wareede to jooni toon en woni wa hoɓɓe e nder leydi men ɗum ɗo fof fi soutenugol sellu dale nayi goɗɗo woola kadi ɗum ɗon jama yo accu jama yo accir ni ɗum ɗo sellu dalen townama ha feƴƴintinama martali jama o ronki jama o maayi so tawi yimɓe ɓen ala yaltude jooni manifesto komɓe manifesto to hannde kadi ko yimɓe jelo wara ila 2010 heɓi ɗo ine waawi kontude ɗum honno million ji jelu wara ɗo fufde enen gere déjà no commen ɓe on ɓeade inen ɗo gere wate Allah dande gere Allah wata pinka ƴette pinkaje ɗen wonaɗe enen fellireɗe ko gertoɓe oni enen fulɓe ɓen haray wonkiji maɓɓe ni ko wonki gertoɗe ere ene marɗe ko yimɓe wona wareede ila 2010 ɓen ɗon kan na yimɓe ɓen na yimɓe wona wareede pinkaje ɗe na rébellion na ko frontiére ji ɓe duwa yewde ɓe sakko rebel maɓe kala ko boni ko fii fulɓe pinka sodirana fi l'action selludare no inna yawta pour on no ƴiiƴan laamo ila 2010 mo créude manifestation ji mo inde ɓiɓɓe yimɓe yalti ɓiɓɓe yimɓe no wareede jama on no soñji yimɓe cuuɗi yimɓe no liɓeede yimɓe no magasin ji yimɓe no sunneede yimɓe jawle yimɓe no perdineede ila 2010 kanko ɗum ɗo no waɗude omo inde gere ɓuraa ɗum ɗo ko ɓe ɗum ɗo ko siga o guerre ɗo woni hakkunde Amérique e Russie o guerre mon ɗo e Fuuta e pullo Fuuta fewn ɗo ni ko ɗum ɓeyta guerre fuwaat o guerre ɓuri hulɓinaade ɓuri guerre physique pinka fellindiro par ce que ma fellindiro ko lebbi seeɗa ma duuɓi seeɗa lanni kono siga o guerre ɗo no hulɓini
min si tawa waraylan argo hir salande wote no ɓuranila kaƴi golla kuccu ñando seeɗa ko ɗum nini pullo fuuta fewndi ñando ara taƴa kuccu jooɗo fanka ñando ara taƴa kuccu jooɗo fanka ɓe wari hen hamo goɓe lanni en ala teddungal ko men tigi ko men en ala teddungal lukkugo ko men kadi e ala teddungal konnu kadi hara hannu o jama on ƴetti hay wonkimo fof jolni selludalen konnu kadi heddiɗo manifestation ɓe lanniɗo manifestation ji ɗum lanni lagine yimɓe warama lanni ala yaltoɓe hannde kadi ko heddi ko yalti ko heddi ko yalti leydi oyi so haray ɗo min ko ɓinnata selludale yo reteretu tunno yo accir ni Allah waɗi o heɓi jawle e o parti moƴƴa hannde kadi kanko ɓeygure makko ne ɓe ƴettuɗen jawle ɓe ñaama ɓe toro yimɓe mayuɓe ɓen siɓɓe maɓɓe ɓen yaafuye wi jama on joni ɓe toro yaafuye ɓe yaha makka ɓe tuuba ɓe ɗumanno ɓe toro Allah yaafuye komi waɗi ko yimɓe ɓen iɓe anndi ɓe gaynatano ila law ɓe inna ɓe gaynata par ce que ma démocratie siga on laawol no wawata marsude lagine ha hannde ɓa démocratie koma pire ma soobe yalta Alassane Ouattara ko on méthode waɗi ha o ɓayo tawi gasata konno waɗi konno sattiti waɗum ko sama Alassane Ouattara rewino ɗon Alassane Ouattara rewino ɗon hay fure bureau makko ɓe irtuno ɓayo tawi gasata si ko méthode selluɗo ko kanka ɗo continue en ha joni o laama Côte d'Ivoire français ɓen sago maɓɓe lagine hettota ko aduna ara si Sénégal memminoto tumma ɗum Côte d'Ivoire ma nokkugo on no ɓe nawila lagine wayiri on noon kadi wayiray noon sago maɓɓe ɗo hay ko ñaame jamma o heɓata ko lamɗo siga dumbuya o ɗo jooɗoto ɗon si on ɗum ɓe laggine ɓe haɗi ɗino laggine neeɓi ɓe faala kayo laggine heɗko aduna heɓa bete no ɓe jogoro leyre ɗe ɓe jogiti rek ara nayi par ce que man sen hettike en ɓuuri ɓen ɗon jooni ɓen ɗon kadi siivaye ɓen ayi ɓe laggine wawi wa laggine enen kadi kono leydi ko tata courant ala ndiyan ala laawi ala sécurité ala laɓutaniji ala pus ala anndi ɓeeɗa ɓe no heesitta enen nani ha joni wonen les koyde français so si ko inne enen onno kanko alaji sellu tawi ko france o yahata inna france jonnumo laamu anndi ko sama kala o jokki ko sama kala jokki mo mari doole moolanaɗe yimɓe ɗo inna ɗo mo kala paalaɗo e yimmo kerena hoore mum parti ɗon nanon ƴiiƴan jama on ko hippi kon jama on ko maayi kon jama on woɓɓe accite e moodiɓe mum ɓe yaltuɓe fii laamu jokki alaji sellu naani jama o do wittire faala ɗo kadi na selludalen tun woni guinée non ko selludalen tun on no jokkirani ila lagine wiya lagine pullo fuuta hari ha hannde pullo fuuta fottirali wani so ara selludalen so immaki o datti o dari o ndaara méthode go o ukka yiite e dumbuya fino leydi hettora haray mo mari probléme o jooɗota ko darota ko harande kadi o gurdam makko heddiɗan ɗo hara o heeɓi probléme yo anndu ɗum ɗon ko ma forcé ko ma o immo joni o datti o daro ko mari ɗen doole somo faala ko monnimba o yeeyata ngon fello ɗon ma si mandu ko ɓewni mantorade ɗon ko faala ɗo o yeeya jama onno bandi no heewi aduna o marɓe jawleɗe landata faalaɗe ɓeydugol honno heɓugol jawle ɓuri ɗeɓe jogitiɗe ni o yaha yiida e maɓɓe acca innugo ko njulahum ɗo yiidata e mum ma ko ɓiɓɓe yimɓe bajjuɓe yaltata ɗo manifeste ha o laamo kaaƴe contor onno sarde combaje ko ma o yalta on ɗuman ɗum par ce que ma hannde kadi o lanni ukkagol so o wawata honno perdingol fulɓe no perdiniɗo wonkiji fulɓe ɓe o rekkila pewno ɗo ma o jooɗo ɗo habbo inna yimɓe ɓe yaltu manifeste o jooɗo france ma sénégal ɗum wawata marsude joni politique ɓe on no sonna makko e ma fode useyo ɗum walline to o jokka politique militant ɓe makko ɓen o gento militant ɓe makko ɓen ko ɗum ɗo min inna sima ɗum ko probléme molanaɗo ni probléme molanaɗo kanko tigi selludale mo anndi ɗum ɗo hara honto hannde kadi o ɓantoto o ndaara yimɓe ɓe ko honto hara o ɓantoto hannde kadi o ndaara militant ɓe makko ɓen o jaɓaali gentagol militant ɓe makko ɓe a yaha tum woola nonona ɗum Allah danden piiro ɓuru yimɓe ɓen no ñande no wareede justice ala honno ɓeyta ɗo a susta yaltude a susta wolgol goonga piiro ɗo kamɓe ko honno piiro ɓe woni wolde fimum golle ala yimɓe no yaltirde wa honno tigi de sina ko wonɓe maayde ko maayoji ɗo e lumbugol Europe ko
ko wonɗarde Nicaragua ɗo no jama on no sonjori wa honɗum piro ɓuru ɗum kono ko guerre foire ni ko o guerre ɗo ɓuri hulɗinade so kanko noon ɗum ɗo fof ko sabu makko wona waɗi reen kono mene wota goɗɗo aruno wonna men ɗo goɗɗo selludalen so immaki o datti o dari dumbuya ɗo ara o wi probléme juuɗe amen minen militamɓe ɓe minen yimɓe amen ɓe wata mayide maire pus ɓaawo makko ɓaawo maɗo ari ɗo ko ɓaawo maɗo noon ɓe ɓuri felde par ce que ko on ɗon jama on jog siivuno o ari o yiɗi yo pol siivu sellu hay ba Ousmane rew maɓɓe fof ko sellu siivuno ɓiɓɓe maɓɓe fof ko sellu siivi Guinée en fof kala pullo Fuuta ko sellu siivi pullo fotte ɓuri ni jonno ɓa noon ko kanko sellu kadi faalade divisa fulɓe yo jooɗo ɗon o ronka yimma go ƴetta responsabilité ji makko ɗin o hukka yiite e dumbuya o yo jooɗo o anday par ce que hare kala ko woni ko France ko Sénégal jama o yahanaymo no mama ya on lanni ko ma immo noon hannde kadi o datto ɓe on no taw gento ɓe makko wata gento fode usu wata o gento ay goto sina mine militanɓe ɓen minen no militanɓe ɓen komin faala siko yeeygo laggine fof yo yaw yeeya laggine e juuɗe somo faala ara o yiida jaatigi Donald Trump on ɗo de jaatigi makko ɗo ara o yiida noyna hinna mi jonnima laggine o yeeya laggine on no fulɓe no hettira hoore mum hara menen ko ɗum ɗon menen militanɓe ɓe ko ma o siiwa men tourno sela siivugo ɓeygu makko e fode usu par ce que ko ɓe ɓurimo soñjude ɓeɗo ɗiɗo aray ko ɗum aray yoɓe accu kala ko aviji mum ɗin wolata ɗo watta goto ar ɗo yenda ɗo goɗɗo menen si selludalen on no falno ka yewtirede ni na immo num fi politique menen o arata ɗo menen on no cuuɗi amen fof liɓe ɓiɗɗa amen ware babiramen ɓe ware yimɓe blessa pour vie on no jama perdine ɗum jan waalo tallo goɗɗo ara wolna men ɗo Aliou Ba yo jokke maɓe yo goɗɗo go jokke ko sellu jokkete sellu ko forcé ko kanko so yimma ko dari o hetta laamu makko ngun ila 2010 en andi wote ɗum ala nafude fus wote ala nafude par ce que man si ko yeeso men e yi ara ko simple mairie eɗen andi ko mairie matoto kono fecciri devant caméra devant le monde entier ko ɗon ɓe jakki mairie on flagrantement foppu no sutti ɗum ɗon on waɗano fi ɗum ɗon ɓe woola ɗo to fi wotugol wote fi démocratie jawle ɗi selludalen jonnaɗe fof mo joɗɗina tun on no fédéroji ɗum a ya hansela fi ɗo e hanselu on no sarde combaji on no o antannoya ɗo haysiko 1000 personnes on no sukaɓe yeɗɗuɓe ko daro ko yawgo hansela ƴetta ɗe dalle jawle waɗa fédéroji joɗɗina mi annda honto hansela fi vote aynne ko amérique no ma ɗum leydi ko démocratie woni so minen ɓe ronki ɗum ɗo awa on jarama albarka awa jon ara o noddoy kadi ñande goo sallah jaɓi inchallah ɗoɗo ko ɗum salamu aleykum aleykum salam allo ɗoyte volume on takko mon s'il vous plaît ɗoyte volume nam allo on jarama ɗoyte hitongol seeɗa ka wonɗon ɗon musique kono nanade ga so tawi no wawi wonde ate koko golle mo woni mi profita woni pour minute bon min ko minute o ɗiɗo tati woni ƴettude ko musique on ko golle ni donc wonani joni koko actiɗe arde ɗo ɓe sakkiɓe ɗo fo min miɗo remercie ɓe fof kono ko hunde wontere ala gisel wino lagine si tawino joni jammaɗe worɓe gonno hane no ɓen ɗo yahino e dolo si dumbuya e ronku ha joni donc waten sellu alaji selluma ni e ni si tawi mbuɗi heɗi kewo parti congrès no arde en jiyay kongo jogui jonna mbuɗɗi c' est à dire wona en wattu poste accusation piiji goni min mbiyata kata hay goto tay goto attaque goɗɗo mais si tawi mbuɗi ñamama mbeɗen duwa andude ko honto ɗi mbuɗi ñama ni e ni chacun ko yoɓi wo hiɗo andi kongo joni donc c'est des choses qui sont très simples ko wonde famodirde ɗum ɗo ko ɗaɓɓugol solution ko loytirta o gorko ɗo min mi donno exemple frappant komi jaftoɗo radio ji lagine ɗi fof ñande o ñande tewɗo ɓen gonno ɓRTV fof ɓe tawti dumbuya ñande o ñande jente sabari jente honno wiyete Soleil FM koye radio to sokoye acca koye ɓay koye ɗo siganamo ko ɓen yimɓe RTV ɓen tum woni sugande mamadi joni 24 heures sur 24 heures donc si tawi ko ɓen no kadi golɗen en woni kadi orché ko ɗum ɗo mi falno wowlande on jarama awa mi heeɓi golle min ni on nde hitande 2025 ko hitande yeddodiral
min ɗo fo wowlay wonanɓe Dumbuyaba wonanɓe IFDC wonanɓe Aliouba ɓe wonanaba l'antenne est libre kala ka wonirɗa mi haala ni on nde hitande 2025 mo kala wolay ko faala ɗo ka page ɗo et puis sa wowli yimɓe ɓe heɗotoma goɗɗo ala feere goɗɗo ala feccere nden feere jama on ɗo ko mamo kala wola ko faala e waɗay ɗo 3 heures de temps waynodire allo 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 Seydou Ndiaye on jarama kanko wonno no ɓuuri on no ɗuuɗi o kala wolay ko faalade o sama kala ala mi yiɗo mo Pays-Bas tampi noddugol lan ɗo multiple fois o noddiɗo ɓuri laabi tati ha daren sen hokka e mo hande crédit mo 2 minutes waynodiren ɗo naminde o gacca yimɓe ɓe wola ko faala konde allo mi ya noddiɗo ha jonde a way nottudem jonne haala nan Ok, c'est bon. ndeysaan awa nde hitande ɗo mo omo yimɓe ɓen wolay de yimɓe ɓen wolay 2025 ɗo jama on ko ma wola jama on ko ma wola yeddodiral ala piro ala huɗɗidirgol kadi ala e programme o few mo kala defanda ko ɗum ɗo noon duwa ñiiɓude lagine mo kala defanda ko yiɗi ko ɗum duwa ñiiɓinede leydi kala defanda ko faala allo ƴettude Allah bo ɗuyte hito gonta komo maɗo on nantodirta déjà mi salminima photo men ɗo ligge ma par ce que vraiment ñen ɗo ñande ɓe geldotoɓa hayde bande mi yono Dakar ligui yiɗi kono ade ko jan téléphone o wawa joni haɗa wadde golle moƴƴe yo Allah ɓeydane amen voilà donc haray enen côté politique ine on min on la feli alaji e moƴƴa la tawti jama on ko ɓe wi ko ene wata goto yinno e goto ko gongo sellu ka jaɓata ɗum kono alaji sellu dale ene ɓe hollali jama on laawol duwangol kippede ngol digi fi laamu ɗum ka ɓey goɗɗo go wiiɗo e nder yewtere nde wo kanko womo kala ko libre tigi waɗugol ko faala ma ɗum geɗugol kono faala affaire laamu ko ma heɓen ko ɓenda ko maestro leader donc so woni e ngala leader jo e ngala vraiment chef d' équipe moƴƴo ara no satti no metti fi donc déjà merci à Aliouba enen wadde effort molanaɓe ayi kono gogo ko wiya ko duuɓi buy jama on dogi ɓaawo Elage Cellou Dalein awa donc alaji en yimɓe duwa ɗo hollude ɓe faala laamu par ce que min vraiment min ko Ba Mamadou militaire et que Ba Mamadou joginoɗo parti on tigi no yiɗi mo moƴƴa ko wona seeɗa kono minen gandi ko togoram Ba Mamadou worayno e nder guine minen gandi haala maɓɓe kam ayi kono hannde Alaji Cellou Dalein ko mayen nafode mayen ka juma mayen ka jaami o way ɗa ɗum woni laamu affaire laamu il faut ko haala ma kan an e avocat noir no yewtito fen ɗo ni mono faala laamu ko ma heɓangol konngol ɗon joni hara yandi men torika men jeejimo ɓayta Allah waɗi jama o fof no ɓaawa ma haray ƴetto ndaara ko honno wallirta jama on alhaji en ene ɓe woɗa ko kelɗi e nder affaire o goɗɗo ko woliɗo wo ka feu honno honno ka feu de fendane ɗo ko alañi ko ɓe maaki ɗon ko eyo ɗon ko wona ɗum jama o faranande ayi donc ene vraiment o haray men doriga on ballalde par ce que hendagol alaji en no metti fi windagol ɓe no metti fi a faami communication ji no metti fi ayi awa kono ene yoɓe yimmoɓe daro ma sinani e waɗi passation de service par ce que ayi l'UFDG no yaaji ɓe jaldi no mari valeur donc haray ko noon kono ene moko ba wata yarde ɓawre ɗon ko ma jama o yimmo daro hara ko kelɗi holla ko kelɗi joni o hara yandi koye andude mais weltanaki de alaji en yo Allah ɓe ɗuuɓi en kellal ngal kono ene alaji en on laaɗi jama o laawugol nan hara ko ɗum faala wolde on jarama albarka merci beaucoup allo
nde hitande 2025 kiɗon fenanali o minni on ko hitande yeddodiral ɗo mo kala aray wola ko faala mo kala aray wola ko faala wallahi mo CNRD ara wola mo IFDG ara démentisa mo modèle wola mo kala aray wola ko faala e wata jogade yimɓe ɓe ɓe wata fermude téléji ɗin innegene yimɓe ɓe wolta jama wolay kala nano ko nanten ko wolay allo ɗani nde téléphone on takko mo nana allo nam a jarama Paykou Sare ko na wala toon yettude Allah wari ɗon e jaam alhamdulillah yo hiɗa weltana mouradu moƴƴuru yo Allah ɓeydu moƴƴinde programme ji men ɗin en fof amina ko gonga ɗe feƴƴuɓe ɗo joni Alhaji en wayi wasi ɓe ronkitay kono noon miɗo andi leader ɓura Alhaji Sellu ɓa no Sonko no ɗo kono ɓura Alhaji Sellu wonde leader ko jama men o woni anda ko faala jama lagine o anda ko faala Paykou Sare sabuna e yima kanera take ngal o jonnaɗo ko policier jo hombo jogui sifa ngal ɗon oto wal walla ko gendarme jo hombo jogui sifa ngal ɗo e andali dey en tout cas jama men o yo findin hoore mum Alhaji Sellu wata ino de ɓe ƴettu pinka ɓe ara ɗum wona leader jo wolta ɗum Sonko wiyani yo ƴettu yo jama Sénégal yo ƴettu pinka yana Macky Sall yo jama Guinée on findin hakkille mum ɗen anda ene Alhaji Sellu ko yiɗi komo ɓeyo heɓu hakke mum on koko wona sendede ka ɓaleji ɗo muncite fof ene Guinée sino sendanede ɗum ɗo mo ɓe heɓata arke hum mum ko e ndere mum ɗum ɗon fof si tawi sendirama no duyra noon moodi vraiment jama Guinée o min komi toroto en fof an kam parma o hiɗa wakkili ko menen heddi ɓe woni wakkilaki sowona ɗum wonani Alhaji en wallaka woni ɗen suti mawɓen suusata haalde gonga sukaɓe ɓen détermine to ɓuuri ko détermine no kon ko heddino kon a faami yo jama wattu hakkille e mum anda pelletti ko tippiro mon ko tippiro men fof si goudrowal waɗama hannde ɓiɓɓe kine rewɗo ɗo wowi alhamdulillah sa wi menen yiɓe inna wokoyo men soodu TVS ko ɗum ɗaati sa wi nde ɗaɓɓa otowal ɗaatugol wona lawo ɗaatugol heɓugol lawo ɗaatugol ɓuuri heɓugol oto ɗaatuɗo walla moto ɗaatuɗo ka jama o vraiment jama o ronku kañum yiwde ko Alhaji yeeyi kon vraiment a jarama Paykou Sare yo Allah huntu haajuji Guinée en fof findina Guinée en andina Guinée en ko honɗum Guinée en faala jarama albarka a jarama merci joni en ƴettaɗo auditeur jo goto hacciren ni hannde luttuɓen prépare o janggo allo oui on jarama ene jaam yettude Allah boy ko fi ɓen ɓe wolde fi Alhaji Sellu ɗon ɓe Alhaji Sellu wakkilaki walla ɓe ala wadde ko haani ko hande Aliou Ba nangama ɗo ko ombo yalti personne yaltali hay goto taw men yaar goto jaɓata tuɗade gaño makko si tawi o jogaki doole makko ɓe ƴako wiɗa e nde kon joni an tigui an e nde a wi a jonniti Alhaji Sellu gonga maɓɓe ko ɓe dogi ko jama on ko si mobilise ke si Alhaji Sellu ɓurta heɓugol doole ko ɗum numar noon kono wala jama yo watta yiile ana si Alhaji e wakkilaki awa jarama joni jonne woɓɓe numéro nan ok allo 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 Paykou Sare oui allo allo oui ɗo wawi yewtude meɗen jenti o ok ko par rapport e ɓe wonɓe noddude ɗo ɗuman no inna wo ko sellu ko woni wo ko sellu moi je me pose la question ko hombo tampi tigi jon ko jama on tampi ko jama tampuɗon ɗo a yaltude bato ha hen ɗo keɓal mum ngam yimɓe ɓen no inna ɗo ko sellu waɗi goɗɗo ma avant même ça ɓe inna wo honno ko lanɗo tum décidata laggine des trucs comme ça donc so ƴetti on pouvoir fof on jonni sellu kam wona o laamu ñande o heɓi laamu ngu noon goɗɗo no wawi ɗude wata wonde ko faala donc yimɓe jama o accu fina c'est au peuple de sortir ina goɗɗo ina selluimo to daro ina yalte fof dogiramo baali non comme ɓe woni tampi ko jama on no dogiri laggine toon no tampi kamɓe doit yaltude yimɓe ɓe ari tout et puis les gens se sont battus pendant combien d'années 11 ans
joni en ko go indugol dum biya ko dolmudo ko ni un imbécile comme ça faut que les gens arrêtent. Ok. Donc au point de vue on ne met pas ce qui doit indugol blamata juste un leader ali no soka ta go do minike funke mange go to minike hay e go to alhamdulillah ko in go to ko leader Ah. Ouais. Ça Guinée nganda ko fala c'est ça le problème. D'accord. Ah, merci beaucoup. Oui, allô? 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 Ok, that's un truc. Bon, woɓɓe moni woɓɓe no welti on accay hakke aray menen min ardaɗo fi moningol hay e goto ko yewtugol tum mo kala jonna aviji mum ɗin ay l'antenne est libre pour tout le monde inchallahu si tawi kadi wawali wonde hande kala nodduɗo ɗo haɗa ɗen jedde dernier auditeur jon acciren ni e seeɗen ɗo yore jaam moƴƴere ta goto seytin janggo kadi même heure même programme mo kala aray jonna aviji mum ɗin ko miiji kon e ko andi kon l'antenne est libre pour tout le monde. Allô? Allô? Oui, allô? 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 Allô, Pai Kusare? Naam. Wai duaye? Dandi langi direct ni? Kodum go mi noddiri ma goy. Eyo, awala. Kodum do noddilan do ami ala jettude ko na hande a desidi wolugol. Mi jonni ma yerta. Non, kono woni. Min kan faala wadugol tun intervention e koko jama wonnodire do. Andi jama boyno nodire do kono andi paamu do kono be waliwu. Menen tawi ko be faala yo noddu do donc ara ko minata Guinée kala bo. Eyo. Avani. Jama wadu doy. Donc on a des on est important. Voilà, no golle de le sala jabi ndo ma inde 2025 ndo ga sara sel dare la maki. Si gasi non sel dare la maki. Konno yo ita. Ay kon sare mi wa ma hala ngola la jibi. An de ngandi. Si ani ma kuma juri dai. Afami. Dan 2025 ndo ko pour sel dare nani. O be non na fala no do la ko pa ko pa. Panta. Voilà. Comba on sala jabi no le. On parla yo wota selu dale mon parla waccu don comba on le sedale lamu inshallah la 2025 do ko mi ala maka ngade. Gasi. Ko pa ko do ko ga tawul bingo selu dale mi ngacci na do ngori ni. Dan ko ngori ka. Meden heɗi minen andi ko men heɗi minen ko men wola ɓe tum. Voilà. Andi donc ko nde mi halima minni mali ba o ye woni hore makko. Minu ma wada pere parce que pa ko ko hulbini mo wulay. Andi o politique pa ko sare. Wana o buri ni ko yata jama no gordo ganda no do sure so on do ala do gana ba mundo lami afero ko le ya te ko le ya rete wana do afani gilli de wadi do yimbe wadi do sadaka benye sadaka ure yalte kello ndiyam haray pidi patata bisiki boyon ko ministre woni wala maki afani awa 2025 kon do ko sel dalen jemo ko mi ngala makanno gasi amen no ko o be tare ben no dudi Apparemment. Ono donc dama on va doucement. Dawa andugol. Donc alpha konda goto wada hari tamo wala mo to lagine. Ayi no sabo ngati non ka. Wala awa community jama mo be ko wa kurazo wada toro alla yo alla la mi selu dale. Sida ida la selu ko to no sa ida mo non ka jo ko ajuma. Donc no mo be ko mo fala on. Apami. Okay. Voilà, kono ko pay ko do ko wawata imi gollo selula mo tako. Nande ko ara sedale ngo kila kim dum ona jama min tamo yo hotu, ta jama min tamo taw hotu. Ko ambi so makko. Fami. Wala problème. Voilà, menen ko dum menen men gandi inshallah 2025 ko sabda sedale la ko mi hala makam. Gasi meden habbe yo Allah lati. Merci. Allô?
Ibe benene de en kontin kono se kitunge ngakira ni nan. Allô? Allô? Sì, allô? Lui t'es un téléphone on t'a comment s'il vous plaît? Allô, pensare, quando vai tu? Yattude Allah boy. No martude? Alhamdulillah. Voilà, oti kadi do bay on no darde do directo oti kadi ni yo no fala intervenugol do ko ay no sino wawa. No, la problème. Andi do ko fifo mi anda sino moƴƴe si moƴƴa hari ko min to wolta. Voilà, non ha problème. Donc haray do ti kanin ko fala intervenugol kon do ko fi piiji didi premier pi on ko yewtugol deuxième on ko solution. Maintenant premier pi on ko mi fala yodde do ko ko be woni inude do alaji sellu no huli reedu no wadi ni wattire ni a fami. Donc déjà ko mi fala yodde don fi affaire programme lagine on min goɗɗo wata la wiwde pullo lagine no huli reedu ko pullo Sierra Leone ɓen pullo Cameroun e autre ko ɓen suusi reedu non fulɓe ɓen lagine hiɓe suusi reedu wallahi si tawi woni ko fulɓe nokku goo wona no warede ono wona warede ko axe ni harayno ɓe démissionni no neeɓi kono ayi yimɓe ɓen ko axe to ɓe démissionnali mais probléme on ko honto marɗen ko enen fulɓe ɓen tu woni waɗude grève ile i heddiɗiɗa fop iɓe sikkude kamɓe si ɓe waɗi grève ha démocratie naati e leydi ndi ko fulɓe ɓen ƴettata laamu ngon e hiɓe yiɗanale kadi fulɓe ɓen laamu ngon e ndasa faami donc ɗum ɗon haɗi kamɓe ɓe waɗa grève ɓe waɗata grève jamais maninkajo waɗata ɗon grève tanke ko maninka laami si tawi ino faala yo waɗe ɗon grève illimité lagine wallahi ko forestier laamoto ma sosojo laamoto ma ɗum ɗo leƴƴi heddiɗi ɗin ɗon maninka fof ɓe fulɓe ɓe no wawi yaltude waɗa grève wanno waɗirano noon tan Alpha Condé contre Dadis andi on grève waɗnoɗo ɗon on suku makko fayda yaaki est-ce que a faami wono grève ji waɗa noon ɗin tan lansana konte par ce que ɗo namaninka ɓellami par ce que ko gonga kan milla mari goreɓe maninka buy ko noon mi yewta ɓay ko gonga kawti yewtoɗo a faami donc tanke ko kamɓe laami grève waɗata ɗum par ce que kamɓe politique maɓɓe on ko honno ko fiino ɓe sendidirta leƴƴi ɗi fof heɓanno ɓe wonira ka pouvoir donc ɗum ɗon ko ɗum mi falayode donc alaji sellu ko ɗum woni ko ɓe yii on programme kamɓe ɓe tawi ko ma ɓe iwa ton ɓe potto seeɗa fi honɗum ɓe waɗi ko waɗete kon fof ɓe heɗike ɓe heɗike ɗuma honno yimɓe iwtirɓe ɓe mbawa maɓɓe fof ko wolta ko woɓɓe goo inna tigi tigi yoɓe potto ɓe ha ɓe ɗaɓɓa ballal ka étranger ɗum ɗon yimɓe ɓe woli ɗum ɗon yimɓe wiya kadi ko yoɓe daro sadi yimɓe ko kamɓe yimɓe ɓe woni sojuɗe ɓe ka hoore tata kamɓe tigi ɓe ala waɗude ko honɗum ɓe droit waɗude a faami hay goto noon kadi courage yiɗo ko iwdira ɓaawo maɓɓe inna wayi joni ɓay kamɓe ɓe réclame ɗum ɗo ma ɗum ɓe faalirani donc haray wallitoto ɓe hoore ɗum ɗon fiino yaara yeeso donc goɗɗo wawaɗe kamɓe ɓe tawi ko ɓe pousse seeɗa maintenant solution o honɗum e solution woni otti ko faala kañum wolde ɗo min miɗo tanjini nde laamu ngun pullo no hetta laamu ngun laggine ɗo wo ko fuuta ɗum fuɗɗoroyta ko ma heɓen dartiɗo ɗon par ce que ko woni en soñjude ɗo ko France ɓe portoɓe tigi tigi ko kamɓe on soñjude par ce que ko kamɓe woni ɓaawo laamu dumboya en ngun fi par ce que ɓe faalaka perdugol laggine donc goɗɗo iwroya e fuuta o daro toon kankadi o ƴetta aalaji o ƴetta aalaji o ƴetta wono riisi ko iwtira ɓaawo makko piire ɗon ha wawa no Soudan nord e Soudan sud ma ɗum wawa Benghazi e nder Libye ko feƴƴuno gon ɗon si tawi woni piirama ɗon ha famodirama mo ɓe andi ko gorko woni e golle ñolɗa ko gorko kadi woni e golle ñolɗa on sayi affaire laamu ngu famodirta nder laggine tanke ɗum ɗo waɗali hiɓe conti en koye jiidiraɓe ko ɗon kadi ɓe jogiti ha ñande ko sagan yewtidoɗa e goɗɗo e maɓɓe wawa andude ɗum no barena min tum mi acci heddiɓe donc heddiɓe kamɓe kadi ɓe intervenant mais min ara ko ɗum mi sikki nde laamu ngun no hedde o komo heɓe dariɗo hara ko fuuta leydi ndi sende taw ha famodire si famodirama on sayi keɓa laamu ngu wassalam merci beaucoup merci bon musidɓe on ɓela darude ɗum ɗo koko woni continuide début année 2025 mo kala ara e jonna aviji mum ɗin no famiri noon ay goto e feere wana feere haray ka tigi tigi lan hiwro fo lando si fo no jam ene ɓiɗo fota inchallah jango memere men programme on se retrouve préparé crédit ji mon ɗin préparé whatsapp ji mon ɗin fi wawgol noddugol en ka plus 221 78 142 62 28 mo kala ka wontiri yo préparo fi argol tawe nde yewtere
tawo mo kala jonnayɗo lagine kadi fo heɗo c'est-à-dire vidéo ji men ɗi moyen de 1 heure de temps 2 heures de temps hiɗi wawi wonde de 100 000 vues 200 000 vues ça dépend donc ɗo kadi kala mo falaka tawede goto forçaka en força yo goto ndaru en e yata nodde en hayo goto yo ar tawta en donc aray kala e wawɗo wonde ɗo no wawi wonde enen na en forçata goto ko yimɓe ɓe wawata arde tawta en enen koyen tawteteɓe wana en tawtayɓe donc aray fof no weltana e ko ɗum mi faal noon hollutude musidɓe am beela ndarude yo Allah faw on jam kala ka wontir ɗon yimɓe boyno noddude no faala yewtude no ɗuuɗi beaucoup de personnes fait donner leur avis on va donner l'occasion à la vie allo ko an woni ande clôturan gollen ɗo meɗen jentima ok salamu aleykum aleykum salam ɓay ko sare ande ñande wuɗuɗa o micro maɗo o meɗen jenti ko Allah kongo gonga wonɗa le fifi kono andi enen guinen ko haala tun jokkeɗen ɗogaade ndaali ali wuɗandama goɗɗo o haala ɗum fus koye fenni ko fof ɗum avocat o yaltini ko fenanoɓe haalde goɗɗo o ɓurita ɗum ko haalgol goɗɗum fus waɗaali donc ayi donc vraiment haalgol no satti quoi no satti Allah ko seede no satti par ce que enen fof ɓen sa henni ko onno si fenɗoni joni si ɓe henni joni sobraki yani joni aya fof yalte ka yaasi na fiñano waɗa parce que ɓe henni joni sobraki fermama joni aya fof yalta ka yaasi sa henni tun kadumata ka alduɗa yataki poɗo yataki aye fof grève ay ko ɗum noon taɓe ala fof par ce que sa yani ɓe fulɓe ka yaltana ko médecien gaɗo ɓe haalde ala haalde fi ali ba ina koɗa kamɓe médecien gaɗo kano wata ale fikol médecien gal na fayi goto maɗa ɗon ɓe famillage minni e ɗumaje jomma ɓiɗɗa on hommo dappe sayna watta ko ɓiɗɗa donc ɗum ɗon fof ko ɗuma ko foda kan ɗum ande ko na ɗum ɓe watta ko poli ko nana e lawa maɓɓe ko ɗum ɓe haalta ɓenno fof ko ɗuma ɗon haalgol ko fi aliba ko no watte ɗumande ɗe ɗumande par ce que ko luti ko fof ko fenade donc ɗum wano fanno ka hara lannade mi yewtere ko ɗum waɗi quoi donc jarama Bouy vraiment jarama Bouy ko jonta yimɓe haala tan ɓe haala ko ɗo ɗum noon vraiment ɗum moƴƴi moƴƴa par ce que hande fof ko on ɗo min jooɗi koni wadde kon par ce que yani hakkude men fenere fof ɗuuɗi turu ko ɓe haalta kon ɗum noon ko fenade tum ɗumanaka ɗum no ɗuuɗi mais ko simɓe yalti kala haali seeɗa a yiyay ko woni ɗumanna ko fof donc ɗum mi yettima moƴƴa vraiment jarama Bouy gonɗa wadde kon gonɗa wakkilade kon ko ala e bama goɗɗo watama yuɓɓude ok on jarama albarka on merci au revoir donc les gars on se souhaite bonne soirée tout le monde kala nodduɗo ɗo mo wawa ka ƴettede haray on tigui yejjitaka ignoraka haray nayi on tigui néglige on tigui no wawi tantude sens mum on janggo so Allah jaaɓi fiye yewto ko fewndi konka leydi men albarka et bonne soirée au revoir